Yes. Taylor. Hey. Aha. Merci beaucoup. Balé donna ben jodo, s'il vous plaît. Wow, wow. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum julbe. Assalamu alaikum lo Havre naɓe. Assalamu alaikum kala mo wona lo Havre. Ardi fof ko yettude Allah e nelaɗo mum julde annabi men nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e yettude ɓeɗo babiraɓe jinnaɓe addumin ndiɗo leydi kolli min teddugal e ndiɗo leydi. Hande ko sukaɓe amen e taniraɓe amen jiiɗi waɗande min rando hommage wuurɓe ɓe e mayɓe ɓe ɗum ko yettere Allah. Mi yetti Allah e nelaɗo muɗum min jetti nelaɗo Allah kadi kala kene wiye ɓi ɓalejo naati ɗo e oɗo sal SADEL naɓe mbawa yobde ɗo Havre naɓe mbawa yobde leeɗe garɗe ɗo ɗe ala fof leegal ngalarano ɗo ala fof guure ɗe garano ɗo mi yiiɗa limtude guure wiye a oppi o a limi o kono kala wuuro ngo miiji ɗo naati ɗo henna e oɗo sal teddinde SADEL naɓe ɓe kaaɓani ɓe mbaɗani haydara kala komin mbaɗi koɓe aroɓe ɓe mbaɗa ɗum Allah jarama on jarama radio fulɓe mboɗo salmina ɓe kamɓe fof hay goto mappani o salmina Moussa Ali Kebe mboɗo salminamo kala nde o waɗi hamo tottami téléphone am o neldami Allah jarama o jarama Allah jarama Seydi Konté joni eɗen paye kadi hono musidɗo meɗen hono Mody Diallo Hawa Moussa Thiam eɗen paye Mody Diallo. Baba Mody mi salmini mi juurimama mboɗo namdoma holno jiiruɗa oɗo journée guila subaka tan ha heeɓi ɗo holno jiiruna bisimilla ma. so wona ko bellema tan e deejre e moƴƴere eɗen ñaago Allah noon yo Allah hokken wattude o saaha mo wuuri taw en ɓeydi en gustaki Allah hokken cellal hokken terɗe meɗen no gondirɗen. Assalamu aleykum. a jarama Baba Mody kañumne ko neɗɗo mawɗo e nder SADEL machallah kadi mo wiye Allah jarama merci beaucoup a jarama ɗum noon kaw Demba Mbaɗo konngol e yesso maɗa. Allah jarama Hawa Moussa Thiam Mody Diallo Allah jarama joni noon ma taw en jatto pare ro en pare o ko to woni. min calmini min juurima min yalti duwaw min ñaƴi duwaw ñalawma hannde min belti hen no feewi ko ñalawma SADEL journée culturel de SADEL aduna fof ren jiiɗo hannde kadi lo Havre ko dépôt amen ko wuuro teddugal kala kene dilla e aduna he ma ara haa ɗo kaka SADEL naɓe to gara haa ɗo henne hamin belta ñalawma he ñalawma o feewi moƴƴi waɗi reesi min belti Allah beltimen hamin gesa yontani tinno SADEL SADEL no feewi toɗen wuro men townen wuro men moƴƴinen wuro men nandiren paamodiren gonen neɗɗo goto. Assalamu aleykum rahmatullahi taala wabarakatu. noon gonga tigui Mama Mera Mbouba a salminama juurama kadi aɗa wiye merci beaucoup ɗum noon kadi mboɗo salmina ɗo SADEL naɓe encore une fois galle Thiamɓe Baba Aliou Yaya Aliou Yero mi salmini mi juurimama galle amen SADEL fof mi salmini ɗumen mi salmini galle Konté naɓe mi salmini SADEL najo kala Abdoul Ba salminama Mody Bouba en fof min calmini ɗumen ɗum noon ha joni kaw Demba ɗo eɗen continue golle meɗen.
ñalawma sadel hande ko le 13 9e mois 2025 eɗen kalda e eɗen kalda e Ummul Diop assalamu aleykum en tant que ka sadel najo holno jiiruɗa ñalawma o assalamu aleykum rahmatullah ko arti komi salmini on mi juurima on kadi ko weltanade on kadi jirmi hande ɗum ɗo ko waɗi fayida en beltima kadi sukaɓe min beltanima ɗumen caggal nde min jetti joom galleji amen adduɓe min ɓewɓe min jetti sukaɓeɓe ɗum ɗo fof ko programme waɗa kadi ko sukaɓeɓe min beltinimin no fewi minen jinnaɓeɓe emin ñaganoɓe Allah balɗe juɗɗe battane moƴƴe ononne kadi emin jetta on kadi ko mbaɗɗon ɗo ko hunde mawde on jingani leñol fulɓe min calmini leñol ngol fof min beltima e leñol he ononne kon dariɓe oɗon darani leñol ngol min beltanima on Hawwa Moussa noon ko ɓiɗɗo moƴƴo jugale wonde suka hatta o jogade haqqille mawɗo ko haqqille mawɗo o jogui kanko e demba bambaɗo emin jettaɓe emin jarnoɓe no fewi jokke golle ha yeeso min beltima Allah jarama Ummul Diop joni min jaa banggue sukaɓe worɓe ga en sukaɓe worɓe ɓe mi fayi e mabɓe seeɗa mi ƴeewa kamɓene holno ɓe jiiri oɗo journée ɗum noon en jiiɗo grand guelel Konté mi ƴeewa faade grand guelel Konté ha joni o woni koye hirtade joni noon payen banggue goɗɗo min ƴeew kadi guijilon ɗum noon yummiraɓe amen nan ɗo kañum men goni koye hirtade kono hatta min kokkaɓe micro ɗum noon bisimilla ma tata assalamu aleykum bandiraɓe on calminama on juurama ñaganama Allah moƴƴere min kalɗo mon ɗo mbiyetemi ko Aissata Ba Cukel jeyami ko SADEL min beltanima Allah min beltanima télé fulɓe machallah télé fulɓe on beltanama journée culturel o weeli yaari woni yaarude sukaɓe SADEL naɓe Havre gardogol Abba Sarif Haydara machallah mention spécial SADEL fof weltima bandiraɓe fof beltima télé fulɓe noon ko weltare tan min jogue moɗon min beltani on hande téléji ala komin jeeɓata sowona télé fulɓe galle amen ko télé fulɓe tan min jeeɓa min beltani on jokke golle machallah Hawwa Moussa jokke golle min beltima Allah jarama ɓe jarama ha joni ko teddungal gonɗen mi salmini ceerno Racine Dieng en jejjita ɗum e baba Ousmane Chérif mention spéciale à toi an e Fadel Dieng oɗon jeeɓa min actuellement oɗon mbiye yo jaame kisal wone moɗon ɗum noon kaw Demba mbaɗo konngol e yesso maɗa eyyi ko noon tan Hawwa Moussa Thiam aɗa andi ñalawma o goram omo yurmini presque kala leñol ngol miñiɗa nanɗo e dental he kala kadi wuuro moɗon ɗo e Fouta kadi nanɗo e dental he ɗum noon so tawi wayi noon alay sago kadi eɗen mbawi namdade SADEL naɓe eɗen mbawi namdade kadi goɗɗi SADEL naɓe kofo nanɗo en kono noon ha joni wuuri kono ruufa kadi e ha joni koye paare o jinnoɗen yaade aha ɓe goni koye ñamde joni noon ɓaade ɓe goni koye ñamde caggal to sukaɓe tokosiɓe nam toon jooɗi te haydara mbaɗani hefto ses uji par la force gadda ɗo s'il te plaît ɗum tan ñaagui men s'il te plaît ɗum noon ha joni koye directeur gonɗen ha joni kadi koye weltanade Allah e weltanade télé fulɓe ha joni ɗum noon en paye écran ji ɗi jeeɓen keppitoɗen ballen hande ko hande men so dole donki yo dole kebbo so dole donki yo dole kebbo ɓiɓɓe SADEL gummoɗen daroɗen ɓiɓɓe SADEL gummoɗen daroɗen debbo e gorko suka e mawɗo
den ten den jinen sukabe men peje gande men toten wuro men bandale bamtaj wana haju men jaren yeso bamto wuro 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 men. Merci les enfants. Bravo. Goni e mum. Nde bawden jodade eden manta mawbe wuro men rewbe e worbe dadibe dari golli wuro men. Darogol yidde wuro men. Jarama rewbe e worbe mawbe wuro men jumaji e jumama nojinali en der wuro men. Daninyankobe jodibe pewni wuro men. Merci. Badene kelle ami. Ajarama labi cer. Imran ko serembe isarifabe parnoto den inder wuro men. Serembe e sarifabe parnoto den e nder wuro men. Yo wur cella. Yo wur cella. Mawbe isukabe wuro men. Mawbe e sukabe wuro meden. SADEL se cimma golli mawdoni pewal. SADEL se tima golle mawbe meden e kewal. Yo sukabe mon kibitto tawa ene wonji nunjal. Buyon ufde sukabe mon tawa ene dumi cellal. Micro s'il vous plaît. Amin ya rabbi ko sukabe wurumon. Daranibe dental ikawal. Merci beaucoup. Bravo. On calminama goto fof inde mum e yettode mum. Mi adi fof mbiɗo yetta population le Havre e président AJS hono Abba Chérif ngam wadde en association SADEL hono ASSS wadde ɗum invité d'honneur e oɗo ñalawma e ko hade mi woɗɗoyde noon mi haala ko yimɓe haalde ko e français e on saa somi gayni gueɗel konte ma ar watta noon ɗum e pular ngam ɓeyduɗen wawde famde ko yimɓe haalde ko. Mesdames, Messieurs, chers parents, chers invités, c'est avec un immense plaisir et un profond honneur pour moi que je me tiens aujourd'hui devant vous en ma qualité de président de l'ASSS à l'occasion de cette journée culturelle et d'hommage organisée par l'AIGS. Cette journée est un événement qui, à travers sa diversité, sa richesse, célèbre nos cultures, nos traditions, mais aussi l'avenir de notre village porté par nous tous. Tout d'abord, je tiens à saluer l'initiative qui est de l'AJS, qui est une section de l'association Solidarité Sadeloise Sahel Sénégal, association qui regroupe les populations ressortissantes de SADEL vivant en Normandie et particulièrement ici au Havre. Organiser un tel événement est un véritable acte de solidarité, un acte de partage et d'engagement.
il n'est pas seulement question de célébrer la culture, de mettre en valeur les aspects de la culture sous ses différentes formes, mais aussi il s'agit surtout de créer des liens, de faire découvrir à chacun de nous la beauté et la richesse de ce que nous avons à offrir. C'est aussi un acte de reconnaissance à l'endroit de nos parents, de nos aînés et de nos pionniers. En effet, aujourd'hui, nous nous rassemblons ici avec gratitude pour rendre un hommage sincère à ceux et celles qui les premiers ont osé rêver d'un avenir meilleur. Les pionniers de notre association, hommes et femmes venus de notre SADEL lointain, porteurs d'espoir, de courage, de dignité, ont tracé le chemin que nous empruntons aujourd'hui. Dans un contexte souvent difficile, marqué par l'illettrisme de la plupart d'entre eux, marqué également par le racisme des années 70, 60, 80, mais aussi par le climat froid avec le froid glacial. Malgré toutes ces conditions-là, ils ont posé les premières pierres de notre association. Cette association qui a aujourd'hui donné naissance à plusieurs structures secondaires que sont les sections du Loiret, les sections de l'Oise, les sections des Yvelines, de la région Île-de-France, mais aussi bien sûr celle de Normandie à travers l'AISIS. L'initiative de solidarité qui a conduit à la création de notre association, elle est partie de Paris dans les années 69, 68, 69, lorsque nos aînés que nous célébrons aujourd'hui ont mis en place une caisse de solidarité pour accueillir les nouveaux arrivants, soigner les malades et rapatrier les corps des personnes décédées. C'est cette solidarité-là qui s'est poursuivie au fil des années jusqu'à ce qu'elle se traduise par la création de l'ASSS en 1985. L'objectif est de faire en sorte que les SADELois, où qu'ils se trouvent en France ou ailleurs dans le monde, s'unissent pour mettre en place une solidarité active entre eux et travailler pour le développement de SADEL. Par cette association, ils ont surtout créé un espace de solidarité, de fraternité et de fierté. Ils ont su, avec peu de moyens, mais avec une volonté inébranlable, rassembler, défendre, soutenir, transmettre et surtout améliorer les conditions de vie quotidiennes des milliers de SADELois vivant à SADEL, notre village qui nous est si cher. Leur engagement n'était pas seulement associatif, il était profondément humain. En effet, par leurs actions, ils ont permis à des générations de SADELois nouveaux arrivants en France de trouver un refuge, une écoute, une famille. Ils ont su faire entendre nos voix, affirmer nos valeurs, préserver et promouvoir notre culture, tout en offrant aux populations de SADEL infrastructures et conditions de vie adéquates. Avec cette association, le village de SADEL a pu bénéficier de nombreuses réalisations qui ont participé à l'amélioration des conditions de vie des populations dans tous les domaines, que ce soit dans le domaine économique et commercial, avec le marché que nous avons à SADEL, que ce soit également dans le domaine de l'accès à l'eau potable avec le forage, sans oublier les réalisations dans les domaines de l'éducation, de la santé et de l'agriculture. À vous, pionniers, nous disons merci. Merci pour votre vision, merci pour votre persévérance et votre foi dans le pouvoir du collectif. Vous êtes la mémoire vive de notre communauté, la source de notre force et les gardiens de notre identité. Que votre exemple continue d'inspirer nos pas et que votre héritage reste à jamais inscrit dans l'histoire de notre association. Je profite de ce moment pour prier ceux parmi vous qui nous ont quittés et également souhaiter longue vie et bonne santé à ceux qui sont encore avec nous.
que ce soit ici en France ou à SADEL. Je veux également rendre hommage à l'engagement de chacun d'entre vous, SADELoises et SADELois du Havre, car l'organisation de cette journée n'aurait pas été possible sans l'implication de chacun et chacune d'entre vous, qui, malgré vos occupations personnelles et professionnelles, consacrent de votre temps et votre énergie à faire de cet événement un moment unique. Vous êtes une belle illustration de ce que signifie l'esprit communautaire, c'est-à-dire travailler ensemble pour un but commun dans un esprit de fraternité et de convivialité. Enfin, je souhaite encourager à ne jamais perdre de vue l'importance de la culture dans notre quotidien. Elle nous permet de nous comprendre, de nous rassembler, de dépasser les différences et de célébrer ce qui nous unit. À travers les différentes formes d'expression de la culture, nous pouvons toucher l'âme des gens et créer des ponts entre les individus. Je vous remercie tous, organisateurs, artistes, participants et invités, pour avoir fait de cet événement un moment de partage et de célébration de notre identité collective. Je vous souhaite à toutes et à tous de profiter pleinement de cet événement, de cette journée, et de continuer à faire vivre notre culture ici en Normandie, mais aussi partout en France. Vive l'AIJS, vive l'ASSS, vive SADEL. Je vous remercie de votre aimable attention. bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullah. On calminama, on juurama, on ñaganama Allah moƴƴere. En calmini mawɓe meɗen ɓe, en ñaganimaɓe balɗe juɗɗe battane moƴƴe gonduɗe e cellal yo duusa ɓooy. Ko beelemma tan no président men Oumar wini wonno jogade konngol ngol ko Gueylel Konté, kono mataw o watti ɗum e men ko charge, kono en jaɓi charge o yidde tan jarnade ñalawma o e abatɓe ɗum organisé ɓe hono AJS wonɓe ɗo hen e Havre e gardugol Abba Chérif e sukaɓe Havre naɓe wonɓe ɗo ɓe foof. Kamɓe noon koɓe pengal walla mbiyen koɓe catal e nder cate gonɗe ɗo hen e leydi ndi, gonɗe to Montargis walla mbiyen Loire, gonɗe to Oise, gonɗe to région parisienne, gonɗe to Yvelines e gonɗe ɗo henna. Kono ɗen ɗon ceɗe fof keblanoɗe en 1993 walla hedde ɗi noon duuɓi ne wayno ko oɗo ngal ɗo catal ɓuuri hen wurde, ɓuuri darade. Nde wan noon alhamdulillahi rabbil alamina aɓe guurdi to banggue ɓalli, kono haɓe guurdi kadi to ɓerɗe mabɓe. Ɓe mbawi tafde ɓesguji mabɓe e culture mabɓe, ɓe mbawi kadi tafde ɓesguji mabɓe e gollanade SADEL e daranade SADEL hono no jinnaɓe ɓe gollani en. En jetti hen mawɓe ɓe e waɗɓe ɓe e ngol ɗon lawol, en jetti jinnaɓe rewɓe ɓe e neeɓe ɓiɓɓe muɓen e ngol ɗon lawol, kono en jetti kadi ardinoɓe en hanki ha yetti hande tuggude tan deede meɗen Yaya Ndongo, kañum woni le premier président de l'ASS, ha yetti kanko Oumar Thiam dariɗo ɗo hen on nde o ko kanko ardi ASS. Eɗen ñagono Allah wonɓe ɗo hen ɓe e ummaniɓe gonɗon miijo yo yaaru yeeso. Sukaɓe ƴeftiɓe golle ɓe yo Allah hoybinanɓe golle ɓe ɗo SADEL yiiɗa yettede o ɓe jettina ɗum ɗon, tawa koɓe dardiɓe noon e kala ɗo SADEL najo woni, gonɗo to SADEL o, gonɗo Dakar o, gonɗo Côte d'Ivoire walla Congo. Kono en jejjitta aussi wonɓe Italie, en jejjitta wonɓe Amérique. ɓeɗo fof goto men fof ko dariɗo darniɗo SADEL yo SADEL yeeso, hay goto yiiɗa SADEL yeeso. En jarnima mawɓe ɓe yo Allah yo moƴƴere. Ñalawma o yooɗi feewi, ɓe kolliri pinal men, ɓe kolliri fina tawa men, ɓe kolliri ko ganduɗen ko gowɗen. SADEL najo so hollama fatata noon ala ko heddana. Noon min mbiya on tan on jarama, min dutta on ala ko heddana. Noon min mbiya on tan on jarama, min dutta on teddugal ngal duttuɗon min ngal yo Allah yo moƴƴere, yo Allah teddi noon.
hamin mbiya onon ko minen e moɗon ha yesso waɗo ko transition tan mawɓe ɓe gittito gaddi ha tettiɓe kamɓene maɓe ƴewɗon ɓe tottita less ha sukaɓe ɓe fof mbawa darade SADEL yo yaar yes on jarama Abba a jarama no fewi o jardimama kadi e artinoɓe hankiɓe yo Allah yo moƴƴere min kala noon dariɗo ɗo hen e arɓe ɗo hen SADEL najo emo wona SADEL najo jarnama ɗum noon assalamu aleykum rahmatullah oɗon jarlo oɗon jaafo Abba mi tottunma kongol merci. bandiraɓe on calminama tawi ɓesgu SADEL fof on calminama on juurama kadi ko weltare mawde hande yimɓe dañi so tawi weltare ne woodi ko hande ko weltare daña ɗum noon so SADEL rendi alay saago ɓerɗe dillat wan noon ko gonga tigui ɗum ɗo ko gonga darde moon ko gonga on kolliri saabu ɗum ɗo ko section wona hay association mawɗo ko section woni ɗo en beltima mbiyen noon haade men yaade mbaɗɗe ɗon haysoko jimil tan e SADEL eyyi ɗum noon sen mbi noon hay sen jurnaki ndinden tan ɓerɗe men e nder SADEL saare Allah malade SADEL saare baboye Sadou SADEL ko fandu jumri bumte e gueɗe kejja hulɓe Allah ɓe mbaldani miijo basal rewɓe e wonɓe diine Allah ko ɗoftiɓe ɗo guli ngala jeedi godani ɗum noon mi wasa jurnade mbiyen tan Fouta sa innama ƴiƴam lalla ƴerdam miijoji muɗi koɗomi ɗoyni geggam ñebru mbildi mettitami haaju bonami hamto mi saɓɓito mi miijo hanki momi tawaka hanki mo tindanami hanki mo tindanami hanki sanga e sangaji ɗi kolli beeli mbeɓaji jammaji diguire bomi e sagataɓe nder lewe dimminari ɗum hande nani hande en gaddi ɗum ɗo henna ɗum koye nder Europe gonɗen kono hande cikken gonɗe koye Fouta wono mbi Fouta guel mo suwa mayde tagdaka ɗum tengti hande Fouta jamba ñiɓirde jambareɓe seeremɓe waɗiyaɓe duworteɓe jaborteɓe gannima ko alijanna remoɓe awoɓe ayonnaɓe wonno gawri heewi mbarude sattani toɓanno koye keene ñawruji wama e caali deɓe ñeeɓo caro hakkude bara o mbiri kuɗi bilta ngubo ƴellita ngari leydi seeɗa ala no ceeɗaɗo wodani ko kolli belɗi e buubaji e bawɗi jirwuɗi e sabareji e mbadi o nema duuminoɗo hande ko wodu kala ganduɗo hanki ma kono hande enen wayani enen hande en wayani ɓerɗe men belti so wiyama hanki wondu kala ganduɗo hanki ma kono hande en wayani hanki mbiɗen ko hande enen en wayani mbiɗen noon hande Fouta ñaari oli wonti bille karaji kono enen hayso Fouta ñaari oli onon on kersaji saabu ndeɗo darde settini nde toɓoji katta lomtiɗon ƴiwole hande ko ɗum ɗo woni hande ko jibinaɗo ho arno ko seeɗa kono hande eɗen jetta Allah eɗen ñaagui kadi ñaagoɗen jomiraɗo ko ɗo e duuɓi paaɗi yaro ko ni jokkodiri ɓiɗɗo ha tan ha ɗo haaɗi woto Allah dartin ɗum ko ɗum ñaguiɗen Allah Allah dartin ɗum woto Allah dartin ɗum ko ɗum ñaguiɗen Allah ɗum noon Abba Sarif min calmini on min juurima hande ko ɗum ɗo woni hande ko jibinaɗo ho arno ko seeɗa kono hande eɗen jetta Allah eɗen ñaagui kadi ñaagoɗen jomiraɗo ko ɗo e duuɓi paaɗi yaro ko ni jokkodiri ɓiɗɗo ha tan ha ɗo haaɗi woto Allah dartin ɗum ko ɗum ñaguiɗen Allah Allah dartin ɗum woto Allah dartin ɗum ko ɗum ñaguiɗen Allah ɗum noon Abba Sarif min calmini on min juurima
keɗo Kudalendi waliyaɓe Kudalendi senaɓe Kudalendi waliyaɓe eyyi Hawa Moussa Thiam no mbiɗa ndani ko noon joni heddi hankkadin ko nalankoɓe ɓe ne gara no mbiɗa ndani pakko leñol kañum e Aboulaye Labbo kañum e Aboulaye Ndiaye eyyi ko ɓen keddi joni ne gara joni noon télé fulɓe international salmini kadi kala bawɗo wonde ɗo henna ewa ɗum eyyi eyyi no mbiɗa ndani en calmini gurdam ɗanniyankoɓe en calmini nder galle en calmini kadi émission ceerno Fadel Dieng en calmini émission kadi gandanɗa hoore maɗa Oumou Balde en calmini émission ngaji ɗi henno foof gurdam ɗanniyankoɓe en calmini ɗumen Olel Mamoudou Mamadou kañum e Aboulaye Sow Alhaji Aboulaye en calminiɓe en calmini kadi ɓurɗo famɗude directeur uji o woni Abdoulaye Ali Malal Diallo o salminama o juurama on naganama Allah moƴƴere kadi eɗen gandi télé fulɓe radio fulɓe ene heeɗe banggueji fof hande alhamdulillah yettere Allah Hawa Moussa Thiam eyyi Hawa Moussa Thiam bisimilla minen min calmini Kanel naɓe min calmini région de Matam min calmini région de Matam min calmini fof eywa ɗum noon ko noon ñalawma o yaari Hawa Moussa Thiam rutuma konngol ɗum noon on jii animation on jii oɗo salle no wayi hewde yimɓe machallah yimɓe ɓe keewi e salle machallah kadi ha joni ko weltare kaw Demba kadi eɗen ñaago Allah no télé ɗe jaaru yeeso c'est très important parce que minen sukaɓe jibinande leydi ndi hamin jiiya ko mbatton ko kadi hamin ɓeydon courage ɓeyde télé ɗe ha heewa ha saɗo e aduna o foof kadi naata même e bouqueji free walla orange to ko orange France free France e ko wayno bouygue France c'est très important ɗum noon kaw Demba Mbaɗo ɗum noon konngol ha joni e yeeso eyyi Hawa Moussa Thiam no mbiɗa daadi ko noon tan Allah yettama hande tawaɗen ko ɗo e république de leydi France haɗani noon ko yimɓeɓe ɗanni ko kadi ɓe jejjitani fina tawa mabɓe ɓe jejjitani hanki mabɓe ɓe jejjitani kadi toɓe gimmino to en wonno ɗannade e hoɗoyde wona gotum ɗannade e luttude wona gotum ɓeɗo noon Allah yettama ko woni ɗo henna ko foof ko ɗanniɓe wona luttuɓe ɗum noon Allah yettama radio fulɓe ne kadi ene paari tawoyde kala gandanɗa hoorema to ɗanniyankoɓe goni e dunde Baba Rama he Hawa Moussa Thiam ruttima konngol kadi ha joni eɗen jarno jinnaɓe men tawaɓe ɓe eɗen jarno yummiraɓe SADEL naɓe eɗen jarno babiraɓe SADEL naɓe dariɓe ha tiiɗi par ce que oɗo journée ko kamɓe mbaɗa honneur kadi eɗen ñaago Allah yo battinimo wuuri jomam yo Allah ɓeynuɓe ɗo jase amen ɗo inchallah ɗum noon ha joni koye animation ɓe goni koye wadde balance Ablaye Labbo ne jogori nadde diggal so Allah jaaɓi inchallah ɗum noon kaw Demba en jaato Biti Tunkara président femme de 76 koto makko paaɗen joni inchallahu télé fulɓe radio fulɓe international to mawɗa wonde foof ene heeɗe ene daare kadi ne waɗi fayida no feewi ɗum noon on jii no ñalawma o yaarinda ni ko ñalawma SADEL ñalawma kadi gandanɗa hoore maɗa ñalawma fulɓe foof eyyi ñalawma fulɓe foof ɗum noon kalden koye président de 76 on woni ɗo ko télé fulɓe international ko en direct
aduna fof ne yeɓon Bintu Tunkara. Bintu Tunkara an woni président femme de 76 joni noon min dokkuma micro kalna en kadi woni 76 holko woni kadi gandanɗa hoore ma inen ɗo enne oɗo ñalawma ɗum noon konngol yeeso ma. Rahmani rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. En jetti Allah, en jetti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Eywa dem bambaɗo ko namdiɗami ko mi softanto jabade hen. Femme 76 so haalama avant tout amin mbaɗa remercier SADEL naɓe. Amin mbaɗa remercier SADEL naɓe fof e invitation machallah. Eywa Femme 76 noon objectif muɗum tan ko ndenten jiiden yumma jiiden baba jokkere endam. Voilà, on lutte contre l'isolement, on lutte contre la solitude. Voilà, yo rewɓe fof jaltu ndenten jiiden yumma jiiden baba. Ko ɗum woni objectif Femme 76. Machallah. Kanko woni présidente femme de 76 ɗum noon Allah jarama ndema kadi tabangal ɗo ngal jiiɗa ɗo ngal ko femme de 76 en ɓolɓe jooɗi ɗo en noon Allah jarama on jarama abal ko femme de 76 en ɓolɓe jooɗi ɗo o yimi hokkamo noon une minute Bintu Tunkara. Voilà, eyyi Femme 76 woni ɗo en oɗo ko woni Kadja Sow kanko woni secrétaire général eyyi oɗo woni Kumbel Sow kanko woni trésorière eyyi oɗo woni Koda Ndiaye kanko koye organisation o jeeya o ko Hawwa Lam kañum ko chargé de l'organisation oɗo ko Kadja Dramé kamɓe fof koye chargé de l'organisation ɓe jeeya kamɓe en mofti dia en e mam Tirera eyyi ko minen goni ɗo e Soukayna Sow en kamɓe fof tan dal machallah min beltima no feewi machallah. Min beltima Hawa Moussa Thiam a yi ñalawma o de noon kaw Demba eɗen jaa de sukaɓe SADEL naɓe ha joni ɓe mbaɗa interrogé ɗe poti yadude mabɓe to ƴeewen point de vue mabɓe ɗum noon madame Salif Sarr a wiyama bisimilla ma e plateau he hamin namdoma holno journée o holno yaari. Journée o rewi lawol min beltima no feewi. Oumou Sarr nene holno jiiruɗa journée o? Impeccable machallah. ɗum noon eɗen ɓenna ha nder mi ƴeewoya sukaɓe ɗum noon abla ñamen nan ɗo ɗum noon calmina juurama onon fof ɗum noon merci beaucoup ɗum noon eɗen gara e Farmata Kana eɗen ɗomo kanko ne journée o holno wayi Farmata hamin namdima journée o holno nde super journée qui s'est bien passée. Donc c'était la journée de la culturelle. On n'entend rien. Farmata desa nande ko kalden comme ɗum noon en duttima caggal ƴeewoyen sukaɓe worɓe ɗum noon Seydou Yero Konté amin namdoma holno jiiruɗa oɗo journée hannde. Assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe SADEL naɓe on beltanama mo télé halpulaar ɓe fof ndendi vraiment télé ɗe ko télé SADEL télé ko télé amen min dañi ko weeɓani la première fois télé fulɓe wadde en direct ɗum ɗo vraiment ko yettere Allah min ñaagui Allah kadi yo won limtini kadi wona guure goɗɗe kadi tawa ñalawma kala ɓe mbaɗa direct Allah hokkaɓe kadi bawal ha gandanɗa hoorema ɓe ɓuura téléji kewɗi walla ɓe kepto téléji kewɗi eyyi min beltima hande kadi ko journée o ko journée SADEL amin mbaɗa rendre hommage jinnaɓe amen wonɓe ɗo eɓe ngala ɗo ɗum noon ko weltare kadi min beltini kadi dendagal guure takkiɗe min ɗe min mbiɗumen bisimilla mumen ñalawma o yooɗi feewi hande kala gonɗo ɗo o weltima min beltanima kadi onon wonɓe sababu garal ɗo ene télé ɓe e onon journaliste ji ɓenoɓe min calmini on Allah jarama on jarama a jarama Seydou Yero no feewi maram sawal dokke maram sawal dokke maram sawal dokke maram sawal dokke maram sawal eyo dokke maram sawal dokke maram sawal dokke maram sawal dokke maram sawal biye kella garando dokke maram sawal biye kella garando dokke maram sawal biye kella garando dokke maram sawal holmo dillini mi dokke maram sawal holmo dillini mi dokke maram holmo dillini mi
dow biye kelle gara dokke maram sawali eyo dokke maram sawali holmo dillini min ko hande go sadel nyallana ko hande go sadel nyallana holmo dillini min ko alla yoro geddan no go woni ko alla yoro geddan no go woni bibi go nenam gedda yaneyam bibi go nenam gedda yaneyam holmo dillini min holmo dillini min to konte ya ya hiriye to konte ya ya hiriye holmo gonduda pero mariam jallo dim pero mariam jallo dim ko seydi jallo mi jabi gollema ko seydi jallo mi jabi gollema bibi ko seydi jamma no dira bibi ko seydi jamma weli kam wallahi ko wela yange no dira ko mi ko sadel hawi kam ko mi ko sadel hawi kam ko tinne de ko tinne bello way da man diro ko tinne bello way da man diro ko ya wurto do toro ko ya wurto do toro ko hande ko sadel nyalana bibi ko jeyna ba kamare ene bibi ko jeyna ba kamare ene kamare yo mi jabi gollema eyo kamare yo mi jabi gollema ko mi koy sadel hawi kam bibi ko jeyna ba jaay gonduden bibi ko jeyna ba jaay gonduden biye kala kala biye kala kala ko jeyna ba konte hiriye ko jeyna ba konte hiriye ko te yo mi jabi gollema sangande sardi wala holmo teddini mi ko mi koy ay sara weli kam ko mi koy ay sara weli kam ko hande ko sadel nyallana ko yari mayam timborodo yo ko yari mayam timborodo yo ko hawa musa reyam hande ko téléphone be gondunen hande ko téléphone be gondunen bibi ko mayrab nangu jungoma bibi ko mayrab nangu jungoma e nangu jungoma mi hebbini e nangu jungoma mi hebbini pero hawa seydi jaw pero hawa seydi jaw biye kelle gara bibi ko umul job yaneyam bibi ko umul job yaneyam ko bi koy sadel hawi kam pero fama chamdimo pero fama chamdimo eyo biye kelle gara e biye kelle gara mi woni abdullahi lambo o jeyna ba konte weli kam e jeyna ba konte weli kam nyalawma fodde teddungal ko wallahi sadel hebi woni ko wallahi sadel hebi woni ko sawawa reen hoorema ima yidde ko doy wawde ko ɗo ko dal tan mbawa hoorema ko mi koy ramara yaneyam ko mi koy ramara yaneyam ko yidde sayi baɓe noddira ko yidde sayi baɓe noddira ko allah ngade sira ñallana ko allah yoro sira moƴo woni ko sira wada ñallana ko allah yoro abo galle woni ko abo kay jibina jore dogi ko abo kay jibina jore dogi ko jore dogi basal wodini ko bimi haalana mo dillini ko bimi haalana mo ko bimi haalana mo dillini bibi to sadio ganya yiriye bibi to sada ganya yiriye ko bibi haalana mo dillini mi ko bi koy baba mi ene ko bi koy baba mi ene ko tinne te yende ko tinne te yende teye mo te jumara teye mo te jumara bibi ko nenne job weli kam bibi ko nenne job weli kam to sabi mo jawni to sabi mo jawni ko zone skula go weli kam ko zone skula go weli kam holmo dillini mi yo holmo dillini mi bibi ko hawa gay hiriye bibi ko hawa gay hiriye eyo ye kelle garot ko bibi hala na mo dillini mi eyo ko bibi hala na mo dillini mi ko bi koy sadel hawi kam ko bi koy sadel hawi kam amadi ko te woni ko
sak mi jabi golle ma ko seydi sak mi jabi golle ma ko hande de ko abla wala e yo ko hande de ko abla wala mero umuldo mero umuldo so mi koy sar mara veligam so mi koy fal mara veligam so mi koy fal mara veligam so fal mara hamne yani e kilo e ene sika o yimbe de so mi ha tawdi o melu jawe wallahi ko melu jawe tallalalo so mi koy sadel hawigam wallahi so mi koy sadel hawigam se kawri mi fonde se dogal se kawri mi fonde se dogal o tental kulago weligam o tental kulago weligam ko wayo pulloy hore nay ko wayo pulloy hore nay ko tan ole yarati padam ko tan ole yarati padam be bino mane pullo wona ramale be bino mane pullo wona ramale so on kay sakko bire ci so pullam rondo faboru ba so pullam rondo faboru ba jeyna foyo woni simina jeyna foyo hiri simina jeyna foyo hiri simina jeyna foyo hiri so mamadu konte beligam mamadu konte beligam alejo mo bawlani berdeneni alejo mo bawlani berdeneni so minde mamadu yaneyam so minde mamadu yaneyam ko halanam ko welan mami wala e yo ko halanam ko welan mami wala fari mala ko nari wiliye so fari mala ko nari tellini miyo fala yoro fala yoro so jimbel konte weligam so jimbel konte weligam jimbel kontel woni jimbel kontel woni ande de ko sadel wala fala yoro ngijlon hiri so mi koy alasan weligam so mi koy alasan weligam so yika weli yo muri bula so yika weli yo muri bula ayo biye kalagara biye kalagara so jeyna ba konte weligam so jimbe konte weligam mero jimbe mo joneni yo fala yoro musa hiri yo sibino musa jallo weligam sibino musa jallo weligam so bibe jori te dungal so bibe jori te dungal fala yoro samba sel woni yo fala yoro samba sel woni yo so moja hawa bari weligam so moja hawa bari weligam biye kalagara biye kalagara fala yoro sabi so mi koy fama weligam so mi koy fama jallo jomot biero fama jallo jomot biye kalagara so alla yoro sal abu woni simi ko sal abu dilini to samba se to woni to samba se to woni so alla yoro pata mojo woni to samba idarman samba nani so ide samba hade wala so ide samba hade wala sehil abdullahi la bolo sehil abdullahi la bolo seyo hol mo dilini mi so alla yoro juma jamoni so alla yoro juma jamoni suballa gawjo way damal biro suballa gawjo way damal biro jewo musa yiri jumo mojo woni jumo mojo woni ko hade jodi te dungal ko sori inde mago te dungal ko kay tawara lurara simi ko hala matan halade ayo jumo jamnani yote jumo jamnani yote jumo jamnani yote simi ko kajja jamgonduda simi ko kajja jamgonduda simi nei ko yeso woni yote sati gogo kinel tamboro sati gogo kinel tamboro so badi mago badi de botimo ayo to abrana be goni yote ayo to abrana be goni yote so hande sadel dani wune so hande sadel dani wune so bibi so hodi mi hala so bibi so hodi mi hala bibi do wopa jahiri bibi do wopa jahiri ayo to abrana be goni yote bibi mi nyami mi
cillo salta woni yotte maram madame général weli kam motte maram madame général weli kam motte maram sagade orliya wala sagade orliya wala e cillo salto neni yotte maram e cillo salto neni yotte maram malade hiri e yotte maram fiero malade mojo neni yotte bibi ko manje ina be weli kam motte maram ko mojo ma ablay ndongo dani yotte maram ko mojo ma ablay ndongo dani yotte maram bibi ko galle ba ma dene weli yo bibi ko galle ba ma dene weli yotte maram sawal farmar hiri e yotte maram wala yar farmar mojo weli yo sawal yo sawal farmar mojo weli yotte maram sawal farmar mojo weli yotte maram sawal yotte maram yotte maram sawal yotte maram sawal yotte maram sawal yotte maram sawal Hey yo, jare jam jam. Oɗon gandi sadel famɗaki. Mi mbi mamin mbaɗɗo ko min mbawi kadi mamin mbaɗɗo ko min mbawa. Ɗum noon oɗo morceau ko onon saldenaɓe hen jeeyi ɗum. Tout le monde oɗon mbawi jabade morceau wonnon ko sadel jeeyi ɗum. Tout le monde jabirte tan ko saldenaɓe nani. Wonnon ko victoire. E yo DJ Samba Sen. Kadi kokkamin morceau ko sadel o morceau ɓe keriyal mon on tan jeeyi ɗum. Mbimi hay komi wawa mi waɗat ɗo. Wonnon ɓuuri welde aduna fof ko yidde e teddugal. Wayo sadel. Eyo DJ Sen waɗa min morceau sadel e fo ɗo mbawi jabade noon tout le monde eyo wayo sadel volume holmo dillini mi sadel naɓe nani biye kelle ngara sadel naɓe nani biye kelle ngara sadel naɓe nani biye kelle ngara sadel naɓe nani holmo dillini mi sadel naɓe nani holmo dillini mi sadel naɓe ko hande ko sadel wala sadel naɓe nani biye kelle ngara sadel naɓe ko min koye sadel hawi kam sadel naɓe nani biye kelle ngara sadel naɓe nani biye kelle ngara sadel naɓe nani biye kelle ngara sadel naɓe nani mi halana mo dillini mi sadel naɓe mi halana mo dillini mi sadel naɓe nani holmo dillini mi sadel naɓe wali en biye kelle ngara sadel naɓe wali en biye kelle ngara sadel naɓe nani Musa woni sadel naɓe nani to Musa woni sadel naɓe ni koy umma mi ane am sadel naɓe ni koy umma mi ane am sadel naɓe nani biye kelle ngara sadel naɓe mi halana mo nandara sadel naɓe mi halana mo nandara sadel naɓe nani ye safi mo jonani sadel naɓe nani ye safi mo jonani sadel naɓe mi koy sadel hawi kam sadel naɓe mi koy sadel hawi kam sadel naɓe nani mayram jallo nani sadel naɓe ko mayram nangu jungo ma sadel naɓe mi ko mayram nangu jungo ma sadel naɓe ko anke yeyi mi teddungal sadel naɓe ko anke yeyi mi teddungal sadel naɓe sagade orliya wala sadel naɓe ko lowma o lowa tangama sadel naɓe nani mayram jallo nani sadel naɓe ko haalanam ko welamma mi wala sadel naɓe ko haalanam ko welamma mi wala sadel naɓe Allah yoɗo kajjal jallo woni sadel naɓe ko kajja Musa nandara sadel naɓe yo biye kelle ngara sadel naɓe nani biye kelle ngara sadel naɓe nani biye kelle ngara sadel naɓe bimi haalana mo dillini sadel naɓe bimi haalana mo dillini mi sadel naɓe nani biye kelle ngara sadel naɓe ko Allah yoɗo hammani Job woni sadel naɓe nani biye kelle ngara sadel naɓe ko so Ismaila weli kam sadel naɓe nani Ismaila moƴo woni sadel naɓe moƴo yummay bawa teddini mi
sadel na benani yumay baba teddini mi sadel na beni ko salif sar gonduden sadel na beni ko salif sar gonduden sadel na benani biye kala ngara sadel na ko alla yoro salif mo jawbani sadel na ko alla yoro salif sar timo sadel na ko mi koy sadel hawi kam sadel na benani hol mo nandara sadel na bibi ko sal abu iriye sadel na bibi ko sal abu iriye sadel na benani sadel na benani sadel na benani biye kala dara sadel na ko mi koy sadel hawi kam sadel na ko mi koy sadel hawi kam sadel na benani salawuru woni sadel na ko mi hala na mo gonduda sadel na benani mi hala na mo gonduda sadel na benani jonto seydi woni sadel na benani jara dembele iriye sadel na benani jara dembele iriye sadel na benani biye kala dara sadel na benani baboy weli kam sadel na benani baboy weli kam sadel na benani biye kala dara sadel na benani koy sadel hawi kam sadel na ko koy sadel hawi kam sadel na benani hol mo tillini mi sadel na benani hol mo tillini mi sadel na benani hol mo tillini mi sadel na ko koy sukayni weli kam sadel na biero sukayni saydi so sadel na biero sukayni saydi so sadel na benani sukayni mojanani sadel na ko koy sukayni weli kam sadel na ko hande ko sadel nyallana sadel na benani hol mo tillini mi sadel na koy sukayni weli kam sadel na ko sukayni nangu jungo ma sadel na ko koy sadel weli kam sadel na benani sadel na me goni sadel na be yo sadel na me goni sadel na ko mi hala na mo gonduden sadel na be koy adama weli kam sadel na pero adama jadi mo sadel na benani kajara mo jonani sadel na benani yumay baba teddini mi sadel na benani yumay baba teddini mi sadel na benani sadel hawi kam sadel na benani biye kala ngara sadel na ko alla yo sarif mo jawani sadel na benani biye kala ngara sadel na ko mi koy sadel hawi kam sadel na benani koy sadel hawi kam sadel na benani hol mo dillini mi sadel na benani mi sadel na benani hol mo dillini mi sadel na benani abdullahi la polo sadel na benani abdullahi la polo sadel na benani hol mo dillini mi sadel na mi wana la boyo be yima sadel na mi wana la boyo be yima sadel na benani biye kala ngara sadel na benani biye kala ngara sadel na benani koy mayram hawi kam sadel na benani koy mayram hawi kam sadel na benani biye kala ngara sadel na ko ala yor aruna iriye sadel na ero aruna mo jone sadel na benani sadel hawi kam sadel na benani biye kala ngara sadel na benani biye kala ngara sadel na benani biye kala ngara eyo mayram tallo nangu jungo ma bibi fade rendu peccat min bala deuxième mi-temps kadi mamin gartuɗo morceau wow min continue hande min kollo mon sadel ha weere min keppani min kabani ene jogui surprise aji goɗɗi ɗum ko mamin gara kadi min kollo mon merci mi wi ɓuuri welde aduna fof ko yidde merci beaucoup yidde ala pharmacie yidde sodetake addi min ɗo tan ko yidde merci beaucoup yallah juuɗo ko mon ko ha juuto merci min jaa beaucoup deuxième morceau rendu peccat hol wonɓe caggal kadi gara monta merci so ɓooyima min gartuɗo hande ha weeta son keppani min kabani minen min keppata mon min kabanta mon wan noon ko mbaɗan ɗon min ko ɓuuri tidde abdoullahi malal samba simbara gañum jikki allah tan jikki ma kadi ɗum tawna ko yumma e baba mi wi amin mbawi liggade amin daña kono mbuuɗu woru momin keɓata e mon ko ɓurnimi temedere million wonno ɗum min muyni kadi to jaɗɗa fof tawɗa yumma e bama yaadu hen ɗum noon jedde sen merci beaucoup sadel jedde mo baax mi merci yoo xam ne boo ñëwee fa ma wax la lu baax jedde merci beaucoup gën si man baax si man Padalal on va accueillir Padalal s'il vous plaît waaw merci beaucoup Ablaye merci beaucoup Malaw Abdoulaye Sow min beltanimama waɗi golle tiɗɗe Padalal préparez-vous et Jeunes Pulagou merci beaucoup merci Ablaye Padalal
Padalal. S'il vous plaît, là. Jafodan bandiraɓe cillo jafoɗan feewi merci. DJ Anjem. Merci Padalal, merci DJ Bienvenue Sen. à l'association Padalal. Merci beaucoup. Merci. Bismillah man Padalal. Bismillah man. Bismillah modon Sarifa. Bismillah modon, bismillah mon. Amnat Cham ou Jakaria Sal sont demandés ici, s'il vous plaît. Amnat Cham, Jakaria Sal, s'il vous plaît, merci. Hey, Padalal nabe, bismillah mon. Note weɓani. Min biyon Allah jarama on jarama. Gummi ɗon ɓe gummi ko ha Paris, ɓe gummi ɗo e Havre, gummi ɗon fof partout. Amin ñaagui on noon yafuya. Min bi bismillah mon e garal mon ɗo. allo bandiraɓe min calmini on onon fof moni fof inde mum e yettode muɗum bo min gari notade noddago moɗon ɗum ɗon e holla tan enen fof ken gotum sadel naɓe so noddi padlal naɓe nototo ɗumen tan bo donc ɗum ɗo holla ban enen fof de wona wonde ken Sénégal naɓe walla ko Mauritanie naɓe bo enen fof ken gotum so yimɓe noddaɗo e meɗen fof yo ɓen gar noto ɗum bo après yimɓe mbaɗa ko poti waddude ko kadi ɗum ɗo ko hunde ganduɗa ko yimɓe jiiɗi toujours ko yo continue par ce que ɗo wonmo mbayruɗa yiide ɗo ko juuti a yiyani ɗum donc ma yi ɗum ɗo hannde bo kadi kala ko waɗa ɗo ma jogo nafoore to meɗen to minen min mbaɗino journée baɗo dani to miro bo on notima minen on mbaɗi journée min notoron kono no min poti notorade on ni bon parce que min gari ɗo koye inde association amen Padlal e gardogol Kalidou Saydou Diop donc kanko watti nuli min yomin gar min jettino teddungal hono teddungal ngal mbaɗanno ɗum min bo minenne min gari huttude ngal ɗon teddungal bo yimɓe mbattodira hakkillaji bo après kadi moni fof wawa jogade goɗɗo on hurum wawa jogade goɗɗo on gacce so tawi yimɓe didori janggo taw kersodirta bon donc on jarama onon fof ma jaafoɗon noon bo après ne emploi temps o ene faaɗi kadi ko yiiɗa haalede no heewi yimɓe fatɓe kadi ne keewi bon donc ɗum ɗon neɗɗo wawi tan ko ɗaɓɓinade hen bo onon fof on jarama on beltanama oɗon mbiya kadi enen fof yen continue dani ko hunde nde ganduɗa bo après jokkodiral en ɗam e yiɗodirde e kadi e andodirde bon après ko hunde wande important yo Allah junnu ɗum enen fof gueɗe meɗen mbawa yarude yesso assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Poɓɓane Padalal naɓe Allah jarama on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere no foti ala ora haal anglais kay kalta ko français ɗo ko français eyyi Padalal naɓe gaddani Sadel naɓe 410 o yo Allah yoɓon moƴƴere
on jarama bisimilla mon so tum farno wow eyi jede ñan jeunesse de Pulagu Normandie Allah jarama on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere awasal nodde noote weeɓaani onon noon ko ngarɗon ɗo ko yo Allah ruttu on teddungal amin mbiya on noon bisimilla moon e ko ngarɗon ɗo ko omin jiya on ko amomin belti eyyi bisimilla moon assalamu aleykum sadel naɓe min calmini on min juuri moon moni kala min calmini ɗum inde mum e yettode muɗum kadi kala koɗo garɗo e wuuro he min mbi ɗum bisimilla saale min mbi ɗum kadi bisimilla moon e wuuro he jeunesse Pulagu salmini on wono gardogol Bilal Birama jeyguirabbe ngo wasira he gaari bonani ngari mayani ƴiyam sofani olani holani mawral caggal haqqille galabris yabba jaruji naaɗo hono debbo jawanɗomo wona jawodirmo wona jawodiru o Seydi Niane omo ari ɗo omo ardi délégation jeunesse Pulagu omo arde sehilaɓe makko omo arde kadi yimɓe jede ñan wayi jede tim hono Bilal Birama jingiraɓe ngo sara gaari ɓi Samba Lew hono mbiyeteɗo Hawa Samba woni arde ɗo e debbo toroɗo tal windo loro windene loro tanum almami tanum ceerno tanum gando tanum Mamadou Bachirou Talla sinjo mamaɓe hay nanani mbarodi nani ŋuñani muɗum Seydi Kane omo ardi ɗo kadi e Mourida min mbimo jeewo banum gorko moƴƴo mo gayar calminima min juurimama min beltanimama kadi bisimilla ma ɗo henna e debbo da gonɗo ɗo henno debbo mon gayar gandaɗo mo hollirta he toni mo hollirta he peɗeli o min mbima ba pullo ɓe mbi ko ala wela ko weeli ko dumata koɗi kadi guiɗade basal moƴƴani koɗi gona kono sagato wadde wallahi darde mon ɗo tan holko firtata kadi oɗon gandi wuuro ngo foof ene nana on ene andi on kadi ne andi fodde mon ne andi darde mon ko mbaɗɗon ɗo e wuuro he ne andi kadi ñalawmaji mon mbaɗɗon ɗo henna so sadel naɓe noon so noddi min noto on min gara min garde e délégation min garde e teddugal min noto ɓe mbi noon ko payɗi laaƴodirta ko payɗi mettodirta kala teddinɗomo teddina ɗum kala nodduɗomo kadi notoɗa ɗum kala tinɗomo tinna ɗum min calmini on min juurima on min gari notade on min gari kadi e dow teddugal inde association jeunesse Pulagu Abba Sharif Karara tanum ñaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam min gari notade on ko woni ɗo ko foof ene farnoro tanum ñalaɗo sallllahu alayhi wa sallam min gari kadi e dow inde Sadel min gari kadi salmindema e juuradema no yimɓe kewi waɗade Sharif ni min juurimama min juurdimama kadi min juurima tanum ñalaɗo sallllahu alayhi wa sallam jeunesse Pulagu salmini on waw Karara bisimilla ma ɗo henna ɓe mbi ɓe calminima ɓe calmini kala Sadel ɗum ɗo ɓe pawi ɗum e junngo to bisimilla jiɗiɗa fof sago Allah sago ma Karara jarama Allah jarama wassalamu Guedde Niane lettere mon yettima on jarama wassalam baɗe ɗille baɗe kelle beltoɗon Merci beaucoup, merci beaucoup. Ouais. Les enfants qui font des chorales. Les enfants qui font la chorale, les enfants qui font la chorale sont demandés ici, s'il vous plaît. Les enfants qui ont fait la chorale, s'il vous plaît. Vous êtes demandés ici. Tajulen.
ñaareel xaritu jëkkëram hey ñaareel xaritu jëkkëram ak a toog ma ak a rafet waaw waaw yaa ko bëri feeling ci loolu ci waaw waaw On va accueillir Association Dibi. S'il vous plaît. Nani Dibi, mais c'est Nani Dibi Ngaini après que Bobo Jom Jamano, Abdoulaye Ndiaye. Abdoulaye Ndiaye, prépare-toi, Koïma de Minpayi. Mais Hadidum Tao Nani Association Dibi. Abassa Paris. Wow. Robe Sadel Nabe, Soukabe. Garen Diabo d'une association Dibi, s'il vous plaît. DJ, on va accueillir Dibi, s'il vous plaît. On va enchaîner. Amen. Bismillah mon Dibi. Association Bata Faïda. Bismillah mon Dibi. On dit là ça. Quel est l'homme? Merci beaucoup. Merci. La ilaha illallah loolu neex na. Mbede yidi sama yaa ngi nii. Mbede yidi ndokon kam noppi mon seeda. Parce que won message goto min jigi wadde passé. Kontaan naa. Surtout e oɗo association darde makko e wuro ngo. Ɗum noon alano mbaɗami so nami totta président Abou Sow. Bismillah ma Abou. Acha bismillah ma.
assalamu aleykum bandiraɓe oɗon mbiye jaam hiire moon ko ardi fof eɗen jetta Allah eɗen jetta sadel naɓe e invitation mumen dariɗo hande ko association biyeteɗo dibi no gowɗen wiide ni dibi o noon so yimɓe nani ɗum tan cikkata ko tew ɓolo kono c'est une abréviation début intégration le but aussi c'est l'intégration fandare amen ko rendinde sukaɓe wuuro ngo foof Havre e ko taari ɗum wawde wallodirde mumen sukaɓe men aroɓe hesɓe ɓe mbawen jaɓɓade ɗumen mbawen wallodirde ɗum mumen mbawen wallude ɗumen guilay intégration mumen ha e kayitaji mumen ha e wadde ɗumen accompagné ɓe mbawa janggude min balla ɗumen inchallahu rabbi somin mbawi min mbawa des cours de français des cours de mathématique e ko wayno informatique e ko way noon e wallude ɓe wadde préparé dossier ji mabɓe ko nande wadde envoyé des emails walla wadde préparé pour dande des rendez-vous e ko way noon e ko way noon fandare nde wona tan rentude ene ñaama tew ala fandare nde ko ɓaade enen en gari ɗo kala garɗo caggal meɗen mbawen wallodirde mum mbawen wallude ɗum inchallah ɗum noon onon fof oɗon nodda hen wona debbo mum wona gorko mum wona sugo wona mawɗo ala wuuro hertango kala bawɗo arde yanta e amen e ngal ɗon jaɓɓal amin mbiya ɗum bisimilla muɗum Allah jarama on jarama assalamu aleykum wa rahmatullah poɓɓone timi jungo Allah jarama on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere garɗon ko hanki kono noon teskita batte haqqille no feewi kalifa moon Allah wuro ngo kalifa moon Allah wuro ngo on jarama Tibi so ɓooyi mbatton guertoɗe on jarama eɗen nodda association AIF association Boîte Bléville association Boîte Bléville zone Paris zone mbiye kamon Paris gargo gol mama Banor merci DJ merci bacce mbaɗi yiɗi bannaka men ngalanka ƴewanam ɗon baba mal ngalanka mi jaɓɓoro ɗum association AIF Boîte Bléville gardogol mama Banor amin mbiya on bisimilla moɗon bisimilla mon ko jiɗɗon ko ene waɗe ko metti mon ko ene woppe bisimilla ma e darde nde daraniɗa Havre fof Association du Boîte Bléville. Bienvenue à vous, association du Boîte Bléville, bienvenue à vous. bisimilla mon bisimilla mon bisimilla mon bienvenue bisimilla mon mama Banor hande ne jakti Havre no feewi darde makko kanko ɓe woni e ɗo liggoto Allah jarama on jarama association ko association baɗɗo fayida mo ganduɗa alhamdulillahi rabbil alamin amin ñaago yo Allah junnu ɗum ha juuti yo Allah junnu ɗum par ce que aɗa jakti yimɓe ɓe tawi ko haalde ko bisimilla mon bisimilla mon bisimilla mon bisimilla mon weddillu bisimilla mon bisimilla mon Bienvenue association Boîte Bléville, kelle Banor way
Merci DJ Sen. Merci Maman Fat Banor, association AIF. Bismillah Modon, Bismillah Modon. Merci beaucoup, Bismillah Modon. On belni ha welni. Kadi amin ñaago noon Allah balɗe juuɗe e battane moƴƴe. Nde tawno association mono alhamdulillah machallah. Darde tinde dari ɗon e darde kadi wallude. Ɗum noon e gardugol Mama Bannor Fatoumata. Tokato Fatoumata bitte ya Rasul. Min mbima noon bisimilla ma, bisimilla ma. Eyi bandiraɓe nen farmata oɗon famde boîte de Belleville association AIF amin ñaago Allah amin ñaagono Allah yo Allah ɗaccon ɗo ko juuti darde mon e baawal mon kala ɗo nodda oɗon nota on meeɗa noddede taw on garani wona diine mum wona politique mum wona culture mum kala ko dilli mbaɗɗon sultite kon dariɓe local mon mo joguiɗon o oɗon ndendi e julɓe foof yo Allah yoɓe moƴƴere an noon sa yettama tan wona an ko wonɓe caggal maɓe won noon haalo pular mbi so tiggu gamri mum yooɗi yo yettu Allah yetta wonɓe caggal mum an noon wonɓe caggal maɓe ko tiɗɓe won noon duuɓi capanɗe so tawi ne ɓaggi capantati e ɗiɗi arde yimɓe ene tiiɗi aɗa ɓe ɓaggiɗa ɓe ene tiiɗi yo Allah yoɓon moƴƴere bisimilla moon min beltima no feewi bisimilla ene welo koɗo ɓuran ɗum ko mbatta ɗo bisimilla ene ɓorta faɗo ene lelna ɓernde ene deeña hakkille ɓurani koɗo ittu haala ma e haalam Allah gayna koyo ngayi singoleyo sama ñimmele ma gala gay camala yuman sagataɓe baban ñagotoɓe awani ñiwala gaynako ngayo ubajeri nane walo debbo gawlo yomi nan balle buri hala tira moji assalamu alaikum moɗon banda men assalamu alaikum moɗon banda men onon fof mi salmini on mi juurima on mi ñaganima mon Allah moƴƴere e balɗe juutɗe e battane moƴƴe mi salmini Havre fof no fotirno mbeɗa yetta ɗumen debbo hen e gorko hen suko hen e mawɗo hen e ko weltade tan hande ko SADEL noddi min ɗo ko bandiragal e koddigal e ɓoydigal e enɗam eyyi so Sarif Abba to min belti min beltanima eyyi ko a guittowo gueɗal ka tedduɗo ka teddinowo guila min jiima ha hande joguiɗa tan ko teddugal ka ganduɗo fodde hamin jetta Allah e nula ɗum hamin jettuma hamin jarma eyyi min jetta kadi Dieynaba Konté min mbimo Seydi Konté eyyi ko koddiɗo amen moƴƴo e Jariyata Konté min jetta kadi rewɓe SADEL fof no potirno hay goto hen mi ɗaccani
eyyi kono noon so tawi neɗɗo ne haala o seedoto ko haqqe mo hoddi o koye mabɓe min koddi hamin beltaniɓe kadi alɓe teddini min kadi e oɗo ñalawma mboɗo yetta kadi fedde AIF fof no fotirno debbo hen e gorto hen duuɓi 30 e duuɓi 2 ko min ardiɓe weeɓani ene tiiɗi wona min noon ko kamɓe wona min de ko kamɓe ɓe meeɗani yeddude ɓe meeɗani sippirde ɓe meeɗani habde ɓe meeɗani yurnade ko yaate wona ko wone nder lokkal wone ko wone boowal lokkal fedde nde ko fedde sosa ko gila en woni hande duuɓi 30 e duuɓi 2 ko femme interculturel des femmes boîte Belleville AIF eyyi hamin jetta Allah noon hamin jarno madame le maire Mamma Binta Niang ala ɗo ne fonno dardade ɓe amen ɗo hande ko adjoint maire ko guittanɗo min kadi gueɗal ha timmi e lokkal he eyyi min jetta kadi awluɓe amen ɓe ko hoddiɓe amen ko bandiraɓe amen ko ɗomin daari fof kadi ko daariɓe eyyi banda men kadi mi yetti sukaɓe groupe Dibi mi wi kadi groupe Dibi fof no fotirno mboɗo wiya ɗumen jarama ko sukaɓe worɓe daariɓe darani min kala ɗo min daari ko daariɓe ene keedi ɗon hamin belti emin jetta fof min jetta télé fulɓe min jetta SADEL no fotirno debbo hen e gorko hen e suko hen o mawɗo hen banda men oɗon jarlo oɗon jaafo kala ko muuse haala he koto am ga heedi ko moƴƴi ko kono jomiraɗo subahanahu wa taala towɗo tedduɗo ummi on jarama sukaɓe AIF mboɗo mi fof huccide mon ɗo hen merci Merci beaucoup, association Boîte Belleville. Merci beaucoup, merci. 200 €. bandiraɓe noddude tiiɗani tiide ko nodda bande en notoma notoroma no hannirta ni fedde AIF ari addi 200 €. neɗɗo hokkama ɗum bamat so fiyama ɗum e keeɗi ɗeɗima ɗanɗamo Merci beaucoup. Orléans naɓe Sarifa Ba mbaɗa sohluma ɗo jafɗa ɗum ɗo ko Orléans naɓe e ɗemgal Amadou Moussa Diallo Mayram Moussa Dieynaba Ngari Camara dendagal Orléans naɓe gaɗɗo ɗo emo arani ɗo ene waɗa participation mum e ñalawma o ruttudema teddugal ɗum noon kamɓe gaddanma ɗum ɗo donc ko 200 € woni ɗo Orléans naɓe Allah jarama on jarama merci beaucoup dokke Orléans naɓe kelle Allah jarama on jarama yo teddugal arte moɗon merci beaucoup sikki ala eɗen faye bobo joom jamanu jinne MC walla yo yaaru yeeso walla mbiyatmo joom jinneji taw ko suka rapport ganduɗo ko waɗata ko faami kadi ko waɗata ko yiɗi pulagu nawri pulagu yeeso ɗum noon jinne MC DJ sa paris tan eyi eyi wertu yeeso DJ kala jiɗɗo yo pulaar yaaru yeeso yo ummil jungo mum dow mi yo mbiyen so jiɗmi tan mbiyen ko so on paami somi wi wertu yeeso tan mbiyen so on paami wertu yee mi nanani musicien guitare low guitare ɓe
On pari walla on parani? On pari walla on parani? Wertu ye, joda mo, haysada ye, farnu ye, mala pular ni yara yeso, walla sadel yara yeso. DJ Brido Rokos, Kukwara. What jam? What jam? Me wada jam, ngara ndenden jam. Mbada jam, me wada jam, ngara njarden zam zam. Yo Allah ho kam batene moje. Yo Allah dandam ubure badan al hay let's go ye hore my babe. Hasi dagal gachen killi poten neddo boto malen male eden yara yeso. Halko wadi eden nyamo diray koyemen eden ganyo diray koyemen illen gona mayol dido arto dido sako adinno juti koygal neddo yurbedi yo andu hore mum mi hore mi woyi gurde kodde bonen ne mi rentini ma jawurde tole miskinebe nyande fof jiya ko fi ma jiya ko hutma taw ko demgal ma lektuma Kidi be moy babu se tekki tiade boy gandu jola Akul zamani bonen geji keji ile ganna nay men musibaji dam may nyalaw ma reno jahanna eden parno le imate nakki wonde tadirabe ay adama sabori wilti anno ko jikko mum anno mo nesna jini dani ma mi jodi bonuma reno do wondo di bakil ma bore lifa baby bindo lam no of the faru na naftoro wana wudere mo jida fof nana jungoma njumri njumari lo boda debo mo jida bojoda resto mo bi satino yitu de besalale mayo mo jere yumeri jam eki nana yesra mo de soino to meta yide barta kore no wino gije so dadi ma kalno jaado do restin ma o famdin ma wirado yane badu feki terde mum ko mo ko nanga tak kanya soka halko nyen me halde me hali no pipada me hali ho video me hala wala me deja tout le monde hey iskon pari jamma hande o yimbe bobbo jamme hande o on pari wala parani ndedo jonde on nandane parbe jamma hande o yimbe ne bobbo mo ko sadel yonta jiya oyi hal pular bandam tinno hal pular damgal ma pular wona sular buri risde hay dollar habbo fular mi habbo lippol kange mi daro jeeri mi soyne waalo mi daro lo leñolam pular mi yolta demgal pular nder liƴƴi so yiɗi ƴiƴam rufa ƴa wonde nandite moɗaɗa winde nde to numéro identité kala to jaaɗa ɗemgal pular ni haale jaɓa walla caloɗa pular wona kene yoolo Fouta masina Fouta toro ko to ndemay gaynako uuri gosi yaala e makka laccir suuna e feela haɗi en selluɓe selliraɓe yo pular yaari e son pari wala parani non onon mbaɗi low ko woni affaire o welani walla sadel jarnani moon walla DJ Brido Rokos walla on jinmi ko mbadden cayon nder lowel on paami yo ɓoɓɓo yawi yeso mélodie jam oxygène ɓuɓol jeygol aɗo wonde witti yanke saɗa yiɗi wonde windi yanke woto mo wittinogo men habitiren alkuleje men ayo mabɓe warda gandal saɗa naftoro ñaga yinema e adama mayoɓen go gongo mettata ndiyam mbolem lammata ɗum go woto foɓɓata alko mettinta mata yejjiti ko allah addinta musmako o wona mino fawma ettema wona mino ɓeɗenma mino woni ɓayrema komoɓe ma male keɓa keɗal ma woni noppema wottinal guitema saboda mijo wondiɓe ma kenanafma jayode lowel
teddin hoorema woni ko ɓurema wonko yawtuno sabu jibinande mum ɓongol mawɗo jangi wala ni ladde saɗa yeno kamiraɗo wonko fijir waare mum waɗoɗa sawru mum ɗaɗo yelende hooli caggal mum teddin jibinne hawaso bonde ndeni mbaɗa jam ndeɗa caggal ma saɗa yiɗi judde balɗe mami jangi mami andin tawi leftata gandal goɗɗe ceede mo allah fecci wona gando ɗumon Sadel, vous êtes chaud. Machallah, mais heddi ko hankadi yimɓe ne kalda gonga onon majjani ɗannugal ene muusi ɗannugal ene muusi walla muusani ko caɗele jonde waɗi ko bindunomi ko gurnomi histoire vrai vas-y caɗele yo ɓoɓɓo koko ɓoɓɓi ji Allah hottiroji mum innama ate jabre mum e teede mum wadde eɗen foti wadde mandu no fandu hade wedde fokka moussa hatina pinɗoni dañi saka gawe DJ kanen ɗo ala basi heddiɓe nana gara caggal so ñal wonde ari yimɓe fawa son so Allah jaaɓi onon mbawi yaade YouTube tapol Jinne MC caɗele mon di son so Allah jaaɓi jomum merci beaucoup merci on jarama merci beaucoup merci Jinne MC yo yaaru yeeso merci beaucoup woto bere lettere moɗon merci Wodebere 250 €. Merci Wodebere. Donc siki ala no mbatten hade men yaade e Petit Pula association Wodebere ɓe goni koye yaade koɓe dariɓe ndeysan kadi koɓe mawɓe ɓe calmini Sadel naɓe ɓe juurima ɗumen ɓe ñagani mon Allah moƴƴere ɗum ɗo ko teddugal hakkude Wodebere e Sadel enen jiidi yummo e baba enen fof ken gotum sa yi ɓe garani kamɓe fof e padalal ɓe celliraka ɓe kaali Wodebere o wi ko ɗum haɗimo ardude e nene meɗen Gedda ɓe calmini Sadel noon ɓe daari jammumen ɓe calmini on ɓe juurima on ɓe ñaaguima on yo Allah waɗe mon barke yo Allah teddi noon Sadel ɗum ɗo ko ardi Halima Konate o wi o waɗaniɓe lettere Wodebere 280 Dieynaba Konté waɗe dow Wodebere 290 merci beaucoup on jarama Wodebere yo Allah rutton teddugal on jarama no feewi nene men passa baji DJ nene men Farmata Huudu waɗi hen diwo o woni 300 €. Allah jarama on jarama merci beaucoup
Merci. Merci. Temps Mama Gedda Ifra Ndongo o walliti ɓesgu Sadel 150 €, merci beaucoup. ɗum ɗo fof min pawanima ɗum. Allah jarama noon, a jarama Seydi Ndongo. yummiraɗo gadiɗo arde ɗo e leydi France tawi ko Sadel najo. Allah jarama, a jarama, yo Allah rutta teddungal. ɓe tampi noon ɓe kooti ɗum noon. Allah jarama, on jarama no fewi. Merci beaucoup, maman. E inde mamma e siiko Ablaye Labbo Sow, kamɓe gondiɗo farabɗo tarabɗo. albarka Allah arbarka makko o fawi hen 20 € o tikani. Merci beaucoup maman Guédé. Bon, on va enchaîner. Merci. Merci beaucoup. On va enchaîner. 300 €. Merci beaucoup. Petit Poulard. Merci Petit Poulard. Merci. Merci Didier. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci Didier. On va accueillir mo ganda ko surprise e meɗen hewani yiyede, hewani wadde. Vraiment tawi kadi ko neɗɗo mo jiida e meɗen nguru, jiida e meɗen needi, jiida e meɗen ɗemgal, jiida e meɗen to banggue no leyɗele ɗe pecciri, banggue keeri. kono alhamdulillahi rabbil alamina yiddemo Pular e Pular weldemo e yidde culture Pular ala no mbatten en kalata inde makko tan hawo naata ɗo e dow sen he yimɓe ganda jiyamo ko wawi wadde ko. ɗum noon sikki ala bandiraɓe luɓe min noppi mon luɓon min haqqillaji mon mbatton ɗo haqqille e sen he joni joni wonata inchallah. DJ mooy kiri war suba man kese lay doon su la neexul tukkat ci gas jam jam rek si xol de masa yow di nga gis yàlla yàlla béykat pël pël bu rafet su dem fi ñu pàcc xam na ma ma pàcc waxal c'est Jinjaay dans la place ci bëccëg bu leer chéri prends place oui jari ngari jaro ko fi dagal sa yaram dagal seet yaa ko yëg nee fu ne teg lu xere xanaa ma man doy tas lu wa chéri badengo masala sabina am sama gang di bi masala sabina yo chéri fan nga ne masala sabina yo rek lay doon boy sabina am wata godo bay de volume der auto wala moto kumbaro jinangi volant chupi amere tu andaro tu tidi mi arbina koteji no tim afami
Rapular ni weli Wait, wait, wa mechimbo Nangeng buru mobile dancha Cha, cha, cha BC jinjai Jai cha jinjai Feu dani BC jinjai Jai cha jinjai Feu ni bani BC jinjai Cha, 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 cha Chérie badin coco masala sabia I'm summer gang the beat masala sabia yo chérie fangane mashallah sabia You're a clay dome boy Anjara manu ferry hal pun ada before SADEL Anjara manu ferry pour accueil Assalamu alaikum Quoi dit fof aksa am ko la bagne Yafo quoi dit fof Anjara manu ferry pour te dungal mon kadi invitation mon hande mi weltima no ferry Mami yimi morceau am keso ko morceau Seydou Ndiaye pour honorer tous les Ndiaye. Est-ce qu'il y a des Ndiaye hande? Mina nani aidara, est-ce qu'il y a des Ndiaye hande? Pour tous les Ndiaye kadi halpurale befof. Yalla fe unu barkina demgal et culture alpular. Parce que comme jibinan poté dinde gal demgal culture pular. Donc on dirait manu fait oui pour soutien qu'a dit encouragement au quotidien. Et comme vous le savez, comme une routine, donc Handé, je vais interpréter le remix avec une chanson de Advisor. Donc c'est un hommage. Anjala Manofi. Petit poulard et advice qu'on joko diri be. Apa mi ke? J'ai passé la nuit à cogiter, tout ce que j'ai, je l'ai mérité. Seul à 8A à la HD, le succès faut savoir s'en méfier. C'est d'accord balke à Koyoni, l'ingratitude peut être ton ennemi. C'est du qui donne à la Kohaoni. Et quand je rappe, c'est au live zone, Inaï Vaisco du Goutili. Car en vérité, c'est déjà écrit, je suis le maître de mon récit. Et si je pars, c'est que je le décide. Ceux qui critiquent nous cassent le veto. Je suis la reine de mon propre bateau. Dans mes écrits se cache mon fardeau. Toc toc rap, ni handi gong. Je me parle à moi-même et je suis seul. La solitude frappe à ma porte. Le jour d'adieu me réconfort. Ce à la diable que je reste fort. Yo la yul mo ya fuma mam papa yi heidi communotan. Ce que te donne la vie et le reprend ce que tu m'as appris. Hankinda de want you odere, hande hina want you odere. Et quand je rappe, je raconte mon histoire dans la lumière. Parfois il fait non, en vrai je suis armé seulement de savoir. Mon cœur a mal, je l'aime d'Athéna. En vrai j'ai bon cœur, mauvais caractère. Comme un bunker, j'assure mes arrières. Y'a que les imbéciles qui rêvent d'une carrière. Plus que le message qui se cache derrière. La route du succès est un combat. Pas de supposition, c'est un constat. Donc Visor, dis-leur si je me trompe là. Certains se vendent même pour un contrat. I know
oui. Andiamo on fait oui pour, comme je l'ai dit, porter tout le monde. Et encore une fois, Yaf, avec ça, am collabal. Andiamo on fait oui, Sadel. Merci beaucoup. Merci Petit Poula. Merci Mama Garsogal. Chopima Kedi Mama. T'es pas mis. Donc, on va continuer DJ. Et ça fait tout. Il y a accueillir Ngidjilon. Noten Ngidjilon. Ndewen par ordre. Sen Goumi Ngidjilon Jehen Ali Wouri. Sen Goumi Ali Wouri. Noten Dodo Ahmed Samba. Mais pour les Sahades men Wodouti. En jahat da badido woni Ngidjilon DJ mbaɗa yiɗi nanna kam Ngidjilon naɓe eyi sukaɓe rewɓe Sadel naɓe jeehe jabɓoɗen Ngidjilon naɓe Ngidjilon fali mali gay siri ganki e tillere lojju e weli gara bisimilla moɗon non tigi ala forba wona noon baddeten dan haɓe jettoɓe hokkuma e mbaɗa hen dande renduɓe peccat bisimilla mon Ngidjilon bisimilla mon Ngidjilon garɗo gon siri sall bisimilla Ngidjilon Hamadi Mbacc ceddo beñu ganda Samba Mariam Molo non tigi Samba Galla Jeeri Samba Seck ceddo beñu ganda Samba Mariam Molo Amadou Seck bisimilla mon Doro Ba Samba Sy bisimilla mon Amadou Sy borom teraanga waaw merci beaucoup bisimilla mon Ngidjilon bisimilla ma eyi Ngidjilon naɓe Allah jarama on jarama min mbi on bisimilla mon nodde note weɓani bandiraɓe mbatten haqqille ko daara nana wondu noddaɗo ko daara nana wondu nana woytorandu noddaɗo yeglen daara wuro koliyaɓe fagganago ngo anda joote wurɓe tufam ɓe ganda bone heege lojje weli jiidi Hamadi Gelajo Kumba Faddi Dana Ruba Penda Ali Biras Kuli Ganna e lele mbaran mo ala ganna ala cortorɗi jogiiɗo ganna ne jogii cortorɗi pana jollordi puurdi gay gilen so tawi wolde dawi hay mbomri e wuro koli ne riwta temedere ndimawngu sa rottaniɓe muudo maaro walla muudo gawri ɓe mbawa gaynude kono sa joowi ɗon mata kamɓe fof maɓe ndiw temedere gorko gonga de aysa wahabu ali paate tan cillo wahabu ali paate waaw oɗon gandi
modi bo har sire dara dembo boy cew dara ɗuɓe biraɗo samba tente ganne e kejjo jobo tavere mboɗo sikki hande waɗi 3 semaines ko mbayruɗen ɗo on en mbaɗino ɗo ñalngu gijilon nootiɗo daara wuro koli gure gonɗe ɗo ɗe noota tawi nodda ɗon nden waɗa paare ko sada jayde bolel siwandu cillel faati mbolo paate altine demba maham abdallah thiagane o noon kañum e joom suudu mum ɓi bamum kumba dembogel dembolo malaɗo sawa takko ko e jina aysidigel farim baman jina dembere parim min jetti fuutankagal min jetti fuutankagal ko addani min yettude fuutankagal ko journée culturel wa wiya journée culturel fina tawa ene foti hollirede halpularen ko yimɓe moƴƴuɓe on jiiɗo joni haqqe mabɓe añje hay goto daña ko metti ɗum hay leƴƴi goɗɗi ɗi goɗa halpularen ngari ɗo kono halpular kala naɗɗo ɗo ɓe goni ɓe dokkat ɗum teddungal hay so on heɓoyta kamɓe ɓe keɓoyta toon gueɗal to muɗum kamɓe kam garɗo fof ɓe teddinat ɗumen bandiraɓe oɗon gandi so sadel ƴetti gijilon nototo hamin jiɗi noon mbasen heñodirde mboɗa andi noon ay bisimilla a jarama il est 1h du matin jafuɗon no feewi merci assalamu aleykum assalamu aleykum guijilonnaɓe calmini on guijilonnaɓe calmini woni ɗo e saalo fof min calmini kadi sadel naɓe sadel e guijilon mi sikku ɗum kam hay goto haalanta e ko wuuro woto ɗum ko Allah waddi en ɗum ko hanki gila hande arani ɗum noon sen tawodiri ɗo e mbawi jokkodirde ɗum ko yettere Allah kadi noon minen somin noorima ɗo mi sikku kadi ko onon cakkuno son cakki minen min gari min noorima ko fodde fonde wonde ko onon cakkuno on noorinoma on jonni on pewni minen hande kala ko min mbaɗani ɗo tawn ko min ngala min jetti on noon on jarama e ngal ɗo teddungal ngal powɗon e amen minen guijilonnaɓe onon sadel dondu aali wuuri hoddiɓe guure gonɗe ɗo fof onon fof min calmini on min juurima on onon sadel naɓe min mbiyon yo Allah yoɓ teddungal kala noon komin mbawi addudon ɗo oɗon ñaaga sotoro kono noon amin jiɗani on ko ɓuuri ɗum ɗo assalamu aleykum merci beaucoup Siley Guijilon a dit 300 €. Merci beaucoup. Merci Guijilon. Allah jarama, on jarama, on joni. Merci beaucoup. Merci Guijilon. Wow, Yes. Association Dodo Amel Samba. Association Dodo Amel Samba. Bismillah modon. Bismillah.
Bismillah mon dodo Ahmed Samba. Bismillah dodo. Wow. Dodo Ahmed. Merci beaucoup Didier. Merci. Merci beaucoup. Tu es belle, les santi. Jigéen dafa xeex neexi ree. Yes. Bismillah. Hey. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Non min calmini on min juurima on. Min calmini dendangal ko woni do e salo. Debbo hen, gorko hen, suko hen e mawɗo hen. Amin mbiya on Allah jarama on jarama. E abranaɓe mbayino ngowi wadde on noddama on notima ɓesgu meɗen SADEL. Yo Allah yoɓon moƴƴere. To SADEL noddi notama ko Fuuta fof noddi ko Dande Maayo fof noddi ɗum noon amin mbiya on Allah jarama on jarama amin jetta on kadi e inde SADEL saabu ɗum minen komin SADEL naɓe hakkude dondu e SADEL ala frontiére ko kañum en jiidi yumma e baba donc kala ko SADEL naɓe ponno haalde ɗo minen donnaɓe somin lomtima ɗumen min kaali ene wayno ko SADEL haali par ce que ko minen ndendi fof minen jiidi fof ɓe noddi ɓesgu dondu noon notima maɓe eko jeeyi eko jeeyna amin mbiya onon noon onon SADEL naɓe Allah jarama on jarama on teddini Havre fof on teddini Fuuta fof on teddini jinnaɓe fof son mawnini jinnaɓe moɗon on mawnini jinnaɓe Fuuta fof par sabu jinnaɓe SADEL ko jinnaɓe Fuuta fof ɗum noon yo Allah yoɓon moƴƴere yon ɓooy jokkude en ɗam amin mbiyaɗon kadi Allah jarama on jarama on jarama assalamu aleykum wa rahmatullah min calmini on e dow inde président Abou Ousmane Ndiaye o woni Demba Ndiaye o won président sukaɓe durnaɓe wonɓe ɗo e Lo Havre Allah jarama on jarama assalamu aleykum wa rahmatullah on jarama Seydi Ba. Merci beaucoup Ousmane Ba. Allah jarama on jarama. Merci beaucoup Dodo Ahmed Samba. Yalla yoɓon moƴƴere. Pari Fouta. Wow. Non tigi Pari Fouta. Siya neex. Lay. Nam gayen. Namay. Merci Merci beaucoup Dodo Ahmed Samba. Seen géwél baa nga nii na taxaw. Wax leen a géwél bi. Non tigi. Géwél baa nga nii taxaw. Lamine Gueye. Cey. Anti l'État. Merci. Merci. Bonne mère. 390 donnaɓe mbaɗani ɗum SADEL naɓe Allah jarama. Merci beaucoup Dodo Ahmed Samba. On va enchaîner. Lamine Gueye. Wow, cey.
waaw waaw bu jësën soo buy neex na ci na loxo yi jóg sa kaw ba kaw Merci Didier. On va enchaîner. Donc, ce qui est à la Nambaten, entre-temps, nous avons deux associations qui ont fait un programme, mais nous avons un programme. Nous avons tous les assos. S'il vous plaît, surtout Fatmata, Ndiafodamin, Chilo, Ndiafodamin, Mouninamin, Sertan. Inch'Allah, je vais vous dire, Sallahu Lambo Jabi. Merci beaucoup. Donc, ce qui est à la Nambaten, Djamajo. Won ko jidden hollude do tan tawi ko fuutan kagal donc yumiraɓe ɓe kaldunden ɓe bisimilla moɗon donc maintenant nu jaɓajo joni inchallah comme ça mbaɓen accidde jinnaɓe men ɓe par ce que ɓe tampi koɓe yiɗɓe yaade kamɓe ne vraiment donc jamajo so pari tan on enchaîne s'il vous plaît. La ilaha illallah sama waa kër a ngi noonu les enfants Mama Kinne de Abdoulaye Dijalay bi de yidi gara là yes dara der seeda Mama Kinne a lomtini walla mi jinna ko gimmeɗaɓe ɗiɗo walla hay sinno ko tata ɗiɗo walla hay sinno ko tata merci oui. DJ Sen son bi neex na sey mi pari bacca sa pari en jeehi Ismail. Assalamu alaikum bandiraɓe on calminama on beltanama machallah donc min gari wadde on présenté jombajo cubballo jombajo ko cubballo jombajo amen nani na waɗi dukkeje na waɗi cakka danewo na waɗi cakka danewo na waɗi cokcoke e dande voilà ko ɗum woni jombajo cubballo ɗum noon aɗa subalɓe nani ɗum ɗo woni dukkeje ɗe ɗum ɗo woni cakka ka
cokcokere cokcokere nan ay gadal budugal ɗum woni jomaji cuballo ɗum noon min mbaɗi on présenté jomaji cuballo dukkeje ɗe nani ko ɗum woni dukkeje ɗe mo anda dukkeje fof ko ɗum woni dukkeje oɗo fonno wadde ɓurtugal noon kono noon mataw min keñi tan kono min ponno wadde ɓurtugal ma jaafo ɗon ɗum ɗo waɗata ni ko mamiraɓe hangaɓe merci bandiraɓe on ji komin kolli on ɗo ko ɗum woni cosaan min kolli ɗum ko sukaɓe wonɓe ɗo e saalo gandon holko woni jomaji fof ne jogui aada mum mo ceɗɗo ne jogui aada mo subalɓe ne jogui aada leƴƴi ɗi fof ne jogui aadaji min kolli on aada subalɓe son dañi jomaji moɗon aduna yahan tan mawɓe ne jaaha ene gawiso sukaɓe ne keddo gandon holno lootirton jomaji mon holno keblirton jomaji mon holno ñantirton jomaji mon ko ɗum min jiiɗi hollude on ɗo procéne ma son dañi hono ni gandon jomaji mon no lotorto no ɓornoto comci mum hol jomaji cubballe ko waɗata ko dukkeje so yalti mo dambo lewru ɗuen ɗum wonno hawo yooɗo mo ñammine mo yarne so yalti tawa ko joɗɗo machallah ɗum noon bandiraɓe mbaɗon hen haqqillaji ko onon kollete onon sukaɓeɓe e leƴƴi goɗɗi ɗi ganda en ɗi ko ɗum min gari hollude on machallah on jarama no fof saalo merci beaucoup Diyen Djihi merci beaucoup Mama Janam Ndiaye Mama Oumoul Diop Soukeyni Sow merci Ismaïl merci Fatou on jarama onon fof Maydam Salif Sarr merci beaucoup merci bandiraɓe eɗen mbiya soirée kumisaki tawni bakol leñol il est là bakol général yimɓeɓe hay goto ko pusto en fuɗɗaki taw merci beaucoup Merci DJ. Merci. Merci. Merci beaucoup. Là.
salli branche ɗon guitare ma o eyi jaafoɗon de bandiraɓe no feewi vraiment bandiraɓe farba bisimilla ma far oɗon ɗacca haqqe hande kadi jamma arti bandum go padanoɗo o ari hol padanoɗo o on woni bamum jamma o ɓi jolɓe baɗum yontaɓe ɓi jolori mo wara tunde bisimilla mon en galata no feewi bisimilla mon genar muñodiren seeɗa noon ay ɗum ɗo ne waɗa min perturbie noon mamadou mo amadou mamadou bocar ali hamad ismaila hamadi yero jam joro korko ceɗɗo battuɗo avion ngaji paɗe mum mamadou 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 bocar binta sada jubayru hamadi yero jam joro ali lamin birat holo afo ba mum tokara mamu yeddetageyo yeddetake gay woto jedde lamɗo mo holo gorko ceɗɗo
baban soogi jam e yero jam hamadi yero jam e samba yero jam Juwayru Hamadi Abdul Hamadi Demba Hamadi yero jam Umar Hamadi yero jam Ismaila Hamadi yero jam Yoro Ali Lamin Biran Tan Ali Isma Tan Hamadi Isma Tan Aise Isma Beko bibi Ismaila Hamadi yero jam Yoro Ali Lamin Biran Ali Isma baban Musa Ali Farmata Ali so wawiya panel Yuman Musa Yuman Abdo Modi Hamadin Samba Jampalla Jimini Bubu Abdo e Samba Abdo Aisha Abdo e Kajara Abdo e Yero lumbida yimbe bada bandiraɓe sehilaɓe allahumma salli ala seydina mouhammadou en jetti allah en jetti mouhammadou boun abdoulaye boun abdoulmoɗo alaɓi goto e ɓuuri han sankoɓe bajjo aminato ha joni de koye ñalawma sadel he wona eɗen kalda ɗo e debbo ceɗɗo beñu ganna samba mariame mawlo boroko takko sandimo sadaka ñalade o woni Cillo Sall amin namdoma holno ñalawma o yaari Cillo Sall. Assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu bandiraɓe Sadel naɓe bandiraɓe France naɓe tolo Havre min calmini min juurima min gare teddugal min gare fodde min gare yidde min gare jibinande amen min gare resde min garde e farmata Mamadou Bocar min gari notitade paare amen woni Mamadou Amadou Bocar Konté amin gonde mawɓe amen amin gondi kadi e sukaɓe amen amin gonde jeewo makko tubaɓe jeeyi amin gonde boolo amin gonde boolo kadi amin gonde mawɗo amen Dieynaba Yaya Konté amin gonde Aissata Youba Konté amin gonde faɗo min jaha min juuroya mami artema mami artema mbaro gasi Konté Seydou Konté nan gonga Konté min birat no keledi o kame gurne no keledi o kame gurne Hamadi afotani Amadou Mamadou Silotani gira mayram tawaso gijam jor Ali Lamin Biran no keledio kame gurne Amadou Mahaji Amadi Jawli Hassan Ali Hamadi Mayram Pilel yetum biram samba ferela leli pana tan kello koyngal mo helani berde Hassan Sadio Kumba Ali Laba Penda Hamad Tegedi Penda haw koli cagan wiyete Dasar Cuuse Jawnani Jambaru ñekkinani Jaalo Fada Mbaragu mo ñaldane kawani Hassan Sadio Kumba Kajara Coro Jeliya Biram Seydi Farim Gore Ali Tugani Baban Droit Hassan Baban Samba Hassan Baban Jawli Hassan Baban Mayram Hassan Baban Abdul Hassan Baban Amnar Hassan Baban Hammar Hassan wiyete Garmi Baban Pare Baban Uma Dieynaba Siram Bolo Pare Altine Damo Mamadou Talle Cagan Demba Salli Bugal gonɗa ar werlo ɗo dande ngabbe ga assalamu aleykum fuutankoɓe so kimamu huɓɓi almu tangilama yeeso e caggal nangotira gore dabɓe ɗe jiidani ciirol sati mama ɓe condi fuuta fuutankoɓe
en jetti Allah hande oɗo jamma so tawi en keɓanno en ñagotono jomiraɗo fooɗana en kammu o hawo ɓado en binden hen inde jamma o beele kala nde jamma o artoyi koyniɗo foof anda o jamma wonno ko jamma tinnare o jamma de fuutankagal woni koye haaldude hoore mum Allah jarama on jarama SADEL naɓe so tawi on dawri o jamma on toɗɗima goto eɓa mamun en darorono hanki e geeri dimaɗi calo jasire lumbo tawa ɗumen ɗo wonno ɗo kono noon nde condi natti nde bamun en jeeya e ardiɓe julankagal naate ladde goni jaati gueɗe ko jamma ɓi Amadou Mamadou Bocar Amadou mana Isma Hamad Ali Binta Bocar Saɗo Juɓoyde Hamadi Yaro Jam on woni jam jeeyi jamma o ɗo Gabon ɗo galle makko damal koko udditi sa ari ñande jofde aljuma cikkata ko yangue waɗe galle he min noon mi ala gable SADEL so tawi hande Demba Salli naati e nder Europe Allah ne wela kono SADEL ene tawa sabu ko Mamadou Amadou Mamadou Bocar Ali Hammad Isma Hamadi Yaro Jam rokkimi passeport diplomatique nanmi ɗo Mamadou Amadou Mamadou Bocar Ali Hammad Isma Hamadi Yaro Jam woni bammun jamma o Mamadou Amadou Mamadou Bocar Binta Sada Jubayru Hamadi Yaro Jam woni bammun jamma o Mamadou Amadou Mamadou Asata Amadou Samba Aïssa Isma Hamadi Yaro Jam woni joom jamma o Mamadou Amadou Mamadou Jillo Tenni Ngira Mayram Dew Soogi Jam woni joom jamma o Mamadou Amadou Haji Amad Demba Sadio Jam Seydi Sawa Yettum Sada Dulo Ngejji Ganna Karimu woni joom jamma o Mamadou Amadou Haji Amad Jawli Hasan Sadio Kumba Ali Labba Penda Ali Hamad Tegedi Penda Haw Kodi Cagan woni jamma o joom jamma o Mamadou Amadou Haji Amad Jawli Aminata Demba Mamadou Hamadi Yaro Jam woni joom jamma o Mamadou Amadou Haji Amad Jawli Hasan Ali Hamadi Mayram Pillel Yettum Biram Samba Feralla Hammed Taneli Bana woni joom jamma o ngena kanko de woni mo mbiyammi afo bamun tokara mamun afo mo toraki hay goto kala ko dañi o jiggi ɗum koye nder galle bam makko kanko woni yooɗa natale gelleje birom ñande Sénégal sa no duƴani toon joom ndimangu ene wiye ŋakali paabi ndungu kaɗata ngaari ñiwa tellade joom ndimangu e Demba Farba Selli ne wiye mburago ne taccina keeri taw holtere muɗum memani leydi afo bammun tokara mamun aɗa hande o jamma Farba Samba mawɗo galle Farba Baggel ko haali ɗo ko o tottirimi micro o ko jangguinde kono so tawi goto e mawɗo galle Farba Baggel saaha noon keccuɗo hande galle Farba fo so haali kala ko haaleteno gasi e nder galle o emin jetta Allah noon emin jettamo emin ñagonomo judde balɗe moƴƴude battane alay saago mi jaafo ɗon seeɗa ko kalami ko heewi seeɗa wonno noon bellamo koko waɗi mi gaɗa beñe e dow ɗemgalam tan mi limta ɗo wonɓe ɗo ɓe Mamadou mo mbaɗɗon pare o hande jeewo makko gaɓɗo malaɗo o gandata neɗɗo ko moƴƴo mbaɗɗon ladde saho noon Afrique central minen de duuɓi tati e nder Gabon min meeɗa sodde ñamde o tawi ɗon yummo moƴƴo o kajji Kumba Bocara kono noon o moƴƴini o ɓeydi moƴƴinde Toubab Ndiaye jeewmo tinde muɗum haɗani o ari ɓeydi omo ummi ha paari mo arde e délégation o eɗen e Fama Konté ko moƴƴo Amadou Mamadou Bocar Ali Hammad Isma Hamadi Yero Jam ceerno Abdoul Aziz Dieng guinniraɗo ceerno Abdoul Aziz Dieng woni ceerno Abdoul mo Amadou Konté ene are délégation he Cillo Sall ene are délégation he
Dieynaba Yaya Konté bisimilla. Madame Général mana Jombajo Général ko kañum woni manana didorno Madame Sall manana didorno Cillo Ousmane Bokar Samba Aïssa Isma Hamadi Yaro Jam gonga moƴƴo tiɗɗo tiɗaɗo hoore mun o joom genar laabi kewɗi mo alda e namdal Asata Yubba Konté ena arde manana didorno délégation o Hawa Sall ena arde délégation he Bolo ena are délégation he Diawo Sall ena are délégation he Kadji Baydi ena are délégation he Sindi ena are délégation he ɗum jinnomi haalde e ɗemgalam emin mbiya noon on batti e waɗande sabu mo dokkuɗon ko bawɗo bawanɗo ɓi wawɓe jangguɗo garmago e nder galle bamum noddeteɗe lamba jibinande kala nodduɗomo hen o dahat ɗum yo Allah junnu noon ko Fouta e Fuutankagal ko amin Allah siley juulori e Issa Ndiaye ena ngare délégation e kañumen goni mawɓe ɓe ena ngari 12 ɓesgu ngu ko mawɓe jangguinɓe ceɗɗagu ñaaƴo gila hanki taw hande arani nde mbaɗata ñalaɗe nde nden Demba Farba Sallen jibinaka so tawi hande ɓe ngari 12 sukaɓe ɓe kamɓe Cillo Ousmane en ɓe goni koye jangguinde min ñaaƴo emin ñaago yo Allah junnu balɗe ɓe moƴƴina battan mabɓe Demba Farba mi tottuma baba merci beaucoup ngare ballodire ayo yela yela oɗo jamma woni jamma bela yela merci ñalawma jangogo ñalawma yela ballodiren jammo noon wonɗa te eɗen jogui kadi artiste ji meɗen nana caggal eɗen jogui kadi association ngaji goɗɗi nanɗo en merci beaucoup merci beaucoup merci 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 beaucoup merci Demba Gawlo merci Allah jarama renduɓe peccet merci Allah jarama on mbaɗe kadi haqqille wonko woni caggal ha heewi yimɓeɓe ne keewi vraiment min ñagude sabi Allah Farba sabi Allah innulaɗo yo yawtan ɗum tan jinmi jafoɗa noon no feewi joni de ko lettere yaltinde ko gonga walla min mbasa yaltinde eyyi kalden tan nanodiren bisimilla dartoɗo Farba bandiraɓe on jii ay awluɓe ko dawdiɓe rimɓe ko gonga enen foof nawi en ɗo ko yo moƴƴu ko gonga nde won noon so yimɓe muñodiri tan ko haalate ɗo koko naftata ɗum Allah rokki ɗum ko gawlo nde won noon goto fof ne joguiɗo heedi sadul halqi so duwaw ari min tottuma ka sarif Moussa Boubé so tawi fodde ma ari totteɗa kono so gawlo arani fodde mum yo totte oɗon gandi kamɓe ndenani on fina tawa min garani ñagade min gari ko welnude ko gonga wallahi culture on jii ko oɗo gawlo haali ɗo hande ko beele ɗum ɗo henna ko hande daña ala wona hande daña min calmini on noon jarama Farba
bandiraɓe haaldata e mon ko kumbatinaɗo madame général Thillo Ousmane Bocar Samba Aïssa Ismaïla kanko ardi ɗo sukaɓe ɓe kono noon kadi en jetti no Demba Salli wini mawɓe wonɓe ɗo ɓe Thillo Ousmane bisimilla mboɗo andi sukaɓe ne karojini joni e wiide dille ɗum noon dillu gila en dillinaka eyi nam Thillo Ousmane wi alhamdulillahi rabbil alamina Allah en jetti Allah en jetti rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti ceerno meɗen ceerno Abdoul Aziz Dieng yo jaam e kise gone makko to woni to en jetti ceerno Tidjani ceerno Abdoul hande noon darni en ɗo ko afo bamum tokara mamum ruttude teddungal ngal sukaɓe sadel naɓe teddinimo koɓe mbanno e bam makko Allah haajani Allah haaji de ko kanko daroroɗo awluɓe noon wolko kaali ɓe mbi waɗi watti waɗi de koko wawi sanani jehen to hanki to wel min jetti mawɓe amen sadel naɓe wonɓe ɗo ɓe hamin teddiniraɓe o tuggi noon koye worɓe ɓe o tellini ɗum e rewɓe ɓe Dieynaba Ali Moussa woni mawɓe rewɓe ɓe Seydi Konté kaw Yaya Konté Yaya Haaji mo Jalagi Mayna woni ɗo mawɗo worɓe ɓe mawɓe subalɓe ɓe ko Moussa Yaya Thiam mawɗo maccuɓɓe ko Kana Diallo Isima Den woni mawɗo subalɓe ɓe ɗum noon min ngari rendude mabɓe belawo rendude mabɓe kala ko tawra hamin jiɗi Abba Sarif o rokka min ta ɗaldamin e sagoji amen min denda e bandiraɓe sadel naɓe min denda e bandiraɓe guijilonnaɓe kadi min teddiniriɓe kamɓe fof guijilonnaɓe nde won noon neɗɗo ko yummum e bamum sa wi duhol tan de a wiyat kosam alhamdulillahi amin garde afo jonɗo hamin garde afo Amadou Mamadou Bocar hamin gardi e jeewo makko o jeewo Mamadou Amadou Mamadou Bocar Binta Sada Jubayru hamin gondi e mawɗo amen Dieynaba Yaya Cugel Thillo Sadio Coumba Ali Labba kañum fuɗɗi addudemi Dakaru tawi ko nelandemi yomi armi tawtoro e dewgal ɓiyu kanko noon woni afo galle o hande noon o neeli kam so tawi mawɗo neeli cukalel tawi cukalel ngel ko jongel ne wawi lomtade mawɗo kono noon de hamin gonde tan Hassane Sadio kodda umma Dieynaba Sira Mbolo paare altine Demba Maham Abdallah Thiagane kodda juulori cukel Thillo Sadio Coumba Ali Labba Penda Hamad Tegedi Penda Hawa Koli Thiagane kañum woni hande mawɗo galle o hande noon ko kanko de woni mo Allah rokki ngal gueɗal min mbimo noon yo jogoro ɗum jaam nde won noon ɓesgu ngu ko ɓesgu makko ɗum de o waɗi gila hanki tawi hande arani wadde de hande yooɗi ɗum noon hamin beltiɗo min goni ɗo hamin gonde Boolo Baccili mo Baba Sy Baydi Basiru dañi Hamadi Yerodoro Birom Samba Ferela Alili Bana
hamin gondi e jeewo Mamadou Ousmane Gamal Abdoul Nazer Aysara Yuba Cukel Cillo Sadio Kumba Ali Labbo amin gonde afa Mamadou Ousmane Bokar Cukuli Oumar Sengo Cillo Sadio Kumba Kajaro Coro Jeliya o wi hamin gonde Isa kaw makko mo Moussa Demba Mamoudou Leli Sadio Kumba Ali Labbo hamin gonde Jaariyara Koylel Demba Rugi hamin gonde Mayram Boubou Yero Oumar Abdoul Hamad Yero Jam Ndioro hamin gonde Cimbel Mohaji Amadou Jawli Hassan Ali Hamadi Mayram Pillel o noon ko ɓi Amadou Mamadou Bokar hamin gonde e Dieynaba mawɗo Dieynaba Molel Konté hamin gonde Kadji Baydi hamin gonde Hawwa Samba Korera Falmata Mamadou Ya Cukel Cillo Sadio Kumba Ali Labbo neɗɗo de ko cosaan weli fof giƴiragal ɓuuri welde hamin dardiɗo e paate Astel Buuɗi o dariɗo ɗo ko giƴam ko giƴum Amadou Mamadou Bokar Binta Sadio Jubayru hamin gari dusɗo ɓiɗɗo aw hamin gonde Farmata Huudu Sadel naɓe fof hamin gondi hen muñiri e Allah hamin gondi e jombajo ɗa ha gawlo hono Caba Kodda Seck o wi Aysara Dieng ceerno Sadel kala momi limani yo yarloya fo enveloppe arat joni muñe tan Abba Sarif ar jab ɗum ɗo la ilaha illallah huccinni tan turnu seeɗa turnu tan seeɗa eyi go €100 ɗiɗi €100 tati €100 nayi €100 joyi €100 jeegom €100 jeeɗiɗi €100 jeetati €100 jeenayi €100 sappo €100 woni 1000 €1100 1200 1300 1400 1500 1600 1700 1800 1900 2000 euros €2100 2200 2300 2400 2500 2600 2700 2800 2900 3000 euros €3100 3200 3300 3400 3500 3600 3700 3800 3900 4000 euros ma rawde hankkadine hay sinno yimɓe mbiyaka yo keɗo keɗo 4100 mbaɗi o noon 4100
4200, 4300, 4400, 4500, 4600, 4700, 4800, 4900, 5000. Yeddo koyo garme mbuñe non gasani ɓaade gasani ko ɗum nden ɗen padan tan ha gasa bisimillahi. O wi en paye awluɓe kala sal cosaan meɗen goto fowde ne duwi yiide ɓe subaka fo e Allah nde won noon awluɓe ɓe ko porte bonheur meɗen kala ɗo ɓe gari ko jaam woni ɗon kala ɗo ɓe jetti ko belemma woni ɗon kala ɗo ɓe jetti ko bela woni ɗon ɗum waɗi eɗen cofta eɗen belto surtout noon taniraɓe Farba Baguel koɓe jimata ko heƴani e amen. O wi moƴƴo Amadou Mamadou Bocar Ali Hammadou Ismaïla Hamadi Yero Diam afo bamum togara mamum o moƴƴo Kadji Kumba Bocar Asara Mamadou Saydou Pade Sidi Sadio Yero Birane moƴƴo Kadji Kumba Bocar Mamadou Boubou Hamadi Yero Sule Dawa Seydi ñuuko jabbere Bira Coyo moƴƴi Kadji Kumba Bocar Mamadou Boubou Diawanɗo Boubou Aliou Hamadi RM Alawon moƴƴo Kadji Yero Demba Dieynaba Penda moƴƴo Kadji Yero Demba Mamoudou Saydou Sawa Doɓale Eli Aïssa Tago Seɓe yeɓe Youssouf Mbani ka hayɗi windani o wi tanum Kumba Sidi o wi moƴƴo boolo fowru julde Fati Baydi hawa cambe ɓiro galopade koro mbaɗi guilen moƴƴo Hammad Mayram Hammad juulori cugel cillo Sadio Kumba Ali Labba Penda Hamad Tegedi Penda haw koli cagan moƴƴo Amnara Heri Jeewo Jubayru o moƴƴo Farmata Mamadou Bocar Binta Sade Jubayru moƴƴo Samba Lelɗo mo Mamoudou Ali Hammad Ismaïla moƴƴo Aliou Pare Ali Hammad Ismaïla Hamadi Yero Diam moƴƴo Alaji Hamoul Binta Sade Jubayru Hamadi Yero Diam moƴƴo noon Sebbe Sadel fof o wi 500 € goo galle Farba ɗiɗi galle Farba tati galle Farba nayi galle Farba joyi galle Farba Demba Jaggu Subalɓe Sadel mawɗo kay nani Subalɓe Sadel 100 € rewɓe worɓe maccuɓe Sadel rewɓe worɓe eyyi kono ko o modi woni gorko lawɓe ɓi Dieynaba o wi ɗo lawɓe Sadel lawɓe Sadel lawɓe Sadel €50 lawɓe Sadel
wayluɓe sadel Ousmane Samba Hamadi Ibira sawa dawa jombola jaaɗi 100 € Ousmane Bambaɗo alano ɗo nda awluɓe wulle ñaayi 100 € mi yanɗo secti bu Ibira Faram Amadou Wa nana eyyi Amadou Wa awluɓe wulle ñaayi rewɓe worɓe nam €50 wambaɓe lawɓe €50 bandiraɓe boolo baccili keɗoɗe seeɗa boolo baccili o wi so lettere ala tambere yata kanko fawani Mamadou Amadou Mamadou Binta Sada Djoubayrou o fawani ɗum €50 e lettere mum boolo baccili takko kaggu e mulloy dia e marque Diop Mayram Diop ɓe pawe lettere €30 Paate Thiam o wi yomi yaafomo seeɗa o wi sinno wonano hiiri ma wodde komin kaali e ñalade Mamadou Amadou Bocar 98 omo tawtora riño ɗo e Sadel riño général amin mbaɗa forage kanko idi yaltinde 5 millions o wi o waɗi sego waɗi 5 millions nden omo woni koolaɗo italinaɓe omo ari ɗo min mbaɗi foye Montreuil o sile juulori ko seede ndo waɗata dawgal fanmata makko hono ɗeɗo dokke kala ñaagotoɗo gonɗo e diwan men he hinde fof wonde nder diwan nde leteruji mum komin jogui fof de ha laaɓi o waɗino bamma ko waɗanno Mayram Salif fawi hen muñe son muñima den ara walla gasi yankadin ɗum noon eyi cillo Allah jarama a jarama Hawwa Abdoulaye Ali Oumar Daw Sogi Jam Joro jeewo Siley Juulori fawi hen 20 €. Siley Juulori cugal cillo Sadio fawni on tan 20 €. Saydou Konté fawni on 20 €. Tar Sogi Jam yero jam. Dieynaba Yaya cugal fawi hen 20 €. Mayram Boubou yero Oumar Abdoul wi assalamu aleykum Samba Aba Billo. Amadou Moussa fawani hen Mamadou Amadou 20 €. Mayram Boubou wi o 30 €. O wi ko ɓiyi ko afo makko fanmata Mamadou Yaya cukel cillo Sadio Coumba Ali Labba fawni mo hen 30 €. oɗo 20 € jeewo Mama Yaya cukel cillo Sadio Coumba Ali Labba fawni mo hen 20 €. Mayram Boubou Diara Dieynaba Ndiaye mo Abdoulaye Moutar Hammad Pate yero Modi Guilen fawi hen 20 €. Jaari ara koylel e fanmata huudu pawi hen 20 €. Assad Dieng Ceerno Sadel
tan Ali Ceerno e Samba Ceerno e Demba Ceerno ɓe compi ɗon caalon mumen ha wiya wonde ande na ngela caalel ɗum fira watta sadel sinno tane hokki hande mamin kala noon holko woni sadel presque fina tawa so dawrama il faut yimɓe kalane culture mumen so tawi tane rokki min kalana on ko addi dobanaɓe ko addi jengjengɓe ko addi a nani de sadel fo ha hoɗi ɗon kadi ɗum ne foti haalede fina tawa so tawi journée culturel dawama wona weccede o tan concerne yimɓe ene concerne yimɓe haaldude nanodira salamu aleykum ha jeyna molel diworo asara yubba waɗi 30 € nde jarde Samba Sen Allah jarama on jarama hoccanam ko sami ko la ilaha bandiraɓe min calmini on o ko Ousmane Samba Hamadi Bira so sadel naɓe mbaɗi ñalande mi yiyama hen ala ko kalmi ma dañ ko yimɓe miiji nannimi sadel ko Dieynaba kaji cugel tilu saji Coumba Ali Laba Penda Hama Tewir Penda haw koli cakan wuro ngo fof ne andi ɗum wona Louvre ha Marseille min adi itta neɗɗo bombaɗo hinde wambaɓe galle isbaɗe soho wambaɓe sadel ɓe joldunomi ɓe noon to jiikam ne gandimi ɓe ganda kam ɓe noon mi haala ha ganda min felani ɗum gondi ko ganda kam min gari sile juulori cugel cilo sadio Coumba Ali Laba ɓe kala mumen mo jimi mboɗo andi min gari hande addi min ko rewde ɓi amen o ɓi Amadou Mamadou o min mbayni ko galle cilo sal kuɓumi otam garmi ɗon déplace mi mboɗo wela taw sadel somi nani ne dillino hunde hay so haalnani mi alat wonno koye wuuro hen jeeyaɓe ɗum noon min beltanima on min jarnima on ganda noon to ñiiwa jibini kandi hewat to ñiiwa jibini kandi hewat to ñiiwa haalama wuuro tinata kono ladde ne tina jol ngal e kaccal fof mo mande so neɗɗo wiyam mbi Amadou Konté jari bobo ngel mo dari bobo yolo sufra jamanu waram kulago koy nani wobo cillo Allah jarama on jarama amin ñaagui yafuya won noon ko programme o no lelorini e tamo kokkonɗono hawre on naati taw wona oɗon temps ɗum tagui ñaami temps o amin ñaagui on yafuya holko tagui min bindi lettere famille Amadou Mamadou en 2015 minen sukaɓe avrankoɓe min puɗɗino wadde journée culturel on saaha mona Gabo o tini ɗum o ƴetti 1000 € o wi sukaɓe sadel naɓe mi walliti on hande 2015 woni 10 ans 2025 woni 10 ans neɗɗo noon sa waɗanama moƴƴere ruttu moƴƴere minen wona jawdi ndi on saaha ko waɗani min ko ene mawne amen ko minen sukaɓe min mbi min tottata lettere hayso tawi ɓi ko arani représentant makko arani teddungal o waɗanno min gola min dañani waɗandemo ko teddungal Allah nayimo e joom makko yo Allah yurmomo yafomo kono mo ɗacci min goyani ko ɗacci ko amin gandi o moɗɗo kono so ñalawma kalno min mbaɗi min tintinanmo min mbaɗanamo ɗum tagui oɗon ñalawma cillo amin ñaagui yafuya amin gandi joom suudu makko on acci ɓinguel amin gandi noon min ñaagui yafuya ɗum ɗo noon min beltima ko an min ñagono yafuya sabi an ka sarif kadi aɗa lastini hoore maɗa wallahi ene mbawa yadde jamanu o wallahi noon min ñaguima yafuya minenne wallahi e kañe ɗe wallahi oɗo cadeau noon to woni ko sukaɓe sadel naɓe mbaɗani ɗum Mamadou Amadou Konté kamɓe mbaɗanimo oɗo cadeau ɗum ɗon noon ko ruttudemo teddungal Allah jarama on jarama
Yo, mashallah, cillo min beltima. Waɗi fayida. Mashallah, min beltima. Keddi weli. Kele, wallahi. Eyo, kele mo do boli boli. Eyo, nango ceddo ne nango. It boli. Nango ceddo ne nango. Kele mo do. Nango ceddo nango seppe ne nango. Seppe ne nangu ceddo nanit komi koy Amadou weli kamu komi koy Mamadou weli kamu ko Mamadou Amadou weli kamu eyo ceddo bewdo nanit ko gorko sadel mongo koret ko gorko sadel mongo koret tagu ceddo ne nango sebbe bewbe nanit ko wallahi Mamadou dañi wunet ko wallahi Mamadou dañi wunet ko cillo kay halni mi halama to cillo saldo woni sago sebbe ne nango biye galangarat ko hande ko sadel nyallana merci ko hande ko sadel nyallana merci on jarama neldal mon yettima min beltima min duwima Farmata Mamadou Yaya Konté parce que bien ja hatu wodi quoi da fay hatu wodi grand samba ba après men kaldu non c'est Paris mi di kalden bo wal seede sabi Allah Farmata Mamadou Yaya Konté merci donc enen fof en bawa hejjude dow baden ko yawi tan inchallah enen fof en bawa hejjude dow jafodon en kejjata dow enen fof dum non grand dum non Farba bismillah ma ey bandiraɓe mbattodiren haqqillaji jolɗen ɗo koye jolande Farmata Mamadou Yaya Ali Oumar Dawa Sogui Jam Joro Ali Lamine Birane jolɗen ɗo
koye jolande fanmata Mamadou Yaya Cukel Cillo Sadio Kumba Ali Labba Penda Hama Tegedi Penda Hawo Koli Thiagane jolɗen ɗo koye jolande afo jomɗo afo joom ñalande e galle bamum coɗɗo ñalande ñantuɗo ñalande bamum yaɓɓe fele nene mum mo yiya kaɗo fatani tawa kaɗo hanani Fanmata Mamadou Yaya Cukel Cillo Sadio Kumba Ali Labba Penda Hama Tegedi Penda Hawo Koli Thiagane Ali jeeri waranka yeru mul baroga damba tago sani mo sadaka ñalande o dartiɗo koye joom galle makko so yibu ɓas ko Elimane Amre suuma ha Amre eɓe gandi hol gueɗal makko o afo jonɗo mo Mayram Boubou Yero Oumar Abdoul Hamad Yero Jam Joro Mayram Jeyla Mayram Cillo Sadio Kumba Ali Labba Penda Hama Tegedi Penda Hawo Koli Thiagane Ali jeeri waranka Yero Umul Baroga damba takko sandiga mo sadaka ñalande duuɓi 25 hande ko nanmi leydi ndi ñalawma fof mo garmi ɗo so tawi mi joƴƴini wolisam nde timmata balɗe 20 tawra komi yeehi montar si jippotomi koɗo Mamadou Yaya Cukel Cillo Sadio ɗo Allah nawi ɗum ɗacciɗo debbo mo gaccaka ɗacciɗo sukaɓe ɓe gaccaka remɓe ñalande gawlo ngenar fof heeɓi ndimaguɗo galle bammaɗo nde ɗum ɗo waɗi nde o noddam o wi Baba Samba ɗum ɗo de kewi ko kewi ko noon mi yiɗa ngabbude e dow tribune he mi yiɗa yaade tawa en jaadani ɗum noon bandiraɓe ɓe dokki en ɓaade eɗen paati pari programme o gasani kono noon ƴeewen heññude hen kamɓe fatuɓe toon ɓe fof ɓe jaafe joni noon gonɗen gongde Sadio Kumba Allah Labba Penda Hama Tegedi Penda Hawo Koli Thiagane Ali jeeri waranka Yero Umul Baroga damba takko sandiga mo sadaka ñalandi dimaɗi kewɗi ɗo suudu ma ɗo wuteji kewɗi ɗo suudu ma ɗo Jeyla Mayram Cillo Sadio Kumba Ali Labba Penda Hama Tegedi Penda Hawo Koli Thiagane Ali jeeri waranka Yero Umul Baroga damba takko sandiga mo sadaka ñalandi tan Husseini Kumba e Sadio Kumba e Leli Kumba Hasan Sadio Bes Sadio Cillo Sadio Mayna Sadio Hamadi Cillo Samba Cillo Sewgu Cillo Cukel Cillo Mayram Cillo e Jeyla Cillo e Ali ɓiɓe Cillo Sadio Kumba Ali Labba Penda Hama Tegedi Penda Hawo Koli Thiagane Ali jeeri waranka Yero Umul Baroga tan Hamadi Yero Jam e Samba Yero Jam Jubayru Hamadi e Ismaila Hamadi Yero Jam Njoro Ali Lamin Birane Abdoul Hamadi Yero Jam Jibini Oumar Abdoul on wiyete garmi jibini Yero Oumar Abdoul wiyete Yero Kumba jibini Boubou Diara e Samba Diara e Daba Diara e Malaɗo tanum Diara Aïssa Ismaila Hamadi Yero Jam Joro Ali Lamin Birane tanum Samba Kaw to Jowol windani henna nehiɗo e galle Youssou Demba Amadou Hamme Far Birane Mayram Molo Baroga Demba takko sanni mo sadaka ñalade Sadio Kumba Kadiara Coro Joliya Birame Seydi Farim Gore Ali Tugani Mama Yaya Cukel Cillo Sadio Kumba Kadiara soogi Jam e Yero Jam Dewo soogi Ali soogi Bokar soogi Sawo soogi Oumar Dewo soogi e Haji Dewo soogi e Mayram Dewo soogi Gogo Oumar Moussa Oumar e Ali Oumar e Dikko Oumar Ali Oumar Dewo soogi Jam Njoro on wiyete garmi jibini Oumar Ali Oumar wiyete Juulori jibini Yaya Ali Oumar jibini Moussa Ali Oumar woni Yubba jibini Abdoulaye Ali Oumar woni Samba Korera jibini Kumba Ali Oumar jibini Sala Ali Oumar jibini Kadji Ali Oumar jibini Hawa Ali Oumar jibini Cukel Ali Oumar ɓe ko ɓiɓɓe Ali Oumar Dewo soogi Jam Njoro Ali Lamin Birane Abdoulaye Ali Oumar e Cukel Ali Oumar ko ɓe ko ɓiɓɓe Kumba Korera dunde Kundel kono bamaɓe kala Oumar Ali Dewo soogi Jam Sohoɗo Jam Sohoɗo Ali Lamin Birane kona Oumar Ali Oumar Abdoul Yaya Ali Oumar Moussa Ali Oumar Sala Ali Oumar Kumba Ali Oumar Kadji Ali Oumar Hawa Ali Oumar hol nene mumen Cukel Cillo Sadio Kumba Ali Labba Penda Hama Tegedi ɓe fof mbiyete garmi Baban Mamadou afo doni bandiraɓe oɗon jarlo oɗon jaafo bandiraɓe oɗo de ko ɓi Oumar Dianka ɓi Barou Dianka eɗen gandi ñalande fof
nde daññoɗen baru janka darodima e meɗen sibu seedantagal Havre ñande mbaɗantemi ɗo hirande waynade Ali Bokar Samba Mamadou Boubou Demba Fugaki Ali Bokar Jeyla Oumma Mbolo Paate altine Demba Maham Abdallah Thiagan ngenar fo ari nooti tamɗon jamma o e juuɗe moɗon ha yetti 9h subaka nde jaltuɗen de jaltirɗen ɗo koye 14 millions 800 mille baru janka ene tawa ene yaade men o wi so darima ɗo hande ndaw ko foti ndaw ko haani o ɗum de wiyetake mande hakkunde bam makko Mamadou Yaya e bam makko baru janka France fo de ene seedi ɗum min de mi wona bawɗo haalde kono alay sago noon mi haala o wi o salmini dental ngal fof min calmini SADEL naaɓe min beltima kadi e teddungal ngal teddinɗon min ngal teddungal ngal ɓe totti Fatmata Mamadou Yaya cukel ngal hamin belti hen kaddi beltor ene mawne mabɓe noon no feewi ɗum noon dental ngal fof salminama hoɓɓe arɓe ɓe e tawaɓe ɓe eɓe tawaka fof anniyaji ɗi ko gooti fandare men tan ko yo jamma o yoot ɗum noon jamma o jenggi min calmini Madame Bass Fatmata Konté min calmini Moussé Bass o wi ɗum ɗo fof noon sa yi ɗum ko Moussé Bass wela min mbimo noon Allah jarama o jarama min mbimo teddi weeli sa teddinama yonanima so tawi wonde a hoynama ɗum ne wawi hewdema ɗum noon o salmini on o yo ardi ɗo koye génération Montarsi min gardi ɗo e Sogna Keita min gardi ɗo e Khadija Sarr min gardi ɗo e Amnata Diop min gardi ɗo e Coumba Diallo fandare nde fof ko gotum arɓe ɓe eɓe garani ɓe fof Dieynaba Foyo min garde mum sukaɓe Montarsi naɓe fof no potiri arɓe eɓe garani kamɓe fof de hamin gonde mabɓe anniyaji ɗi fof gotum Samba Settu a min garde Dieynaba Niang mam cugel Cillo Sadio noon e ɗo ceɗɗam o Cillo Sadio Coumba Ali Labba Penda Amad Teguede Penda Hawa Koli Thiagan cugolel guiɗingel rokkudemi ɗo kalis nde garmi ɗo nde omo enta kanko fof idiɗo cugolel ittude kalis no rokkami somi ari o wiya nene wimo yo awlam hamin gardi e wandiraɓe amen worɓe Saykou Boli e Samba Settu kamɓe fof e ɓen ɗo Allah jarama on jarama seydi Dianka ha Aliou Mamoudou Boubou Yero Oumar Abdoul Hamad Yero Jam Joro Allah bin Birane Isa mo Moussa Demba Mamoudou Leli Sadio Coumba Ali Labba Sile Njulori cugel Cillo Sadio Coumba Allah Kadja joom suudu Amad Dem koye mabɓe ardi Dieynaba Sile fof e haalama Allah jarama on jarama joni noon bisimilla bisimilla une minute mo jinmi wiide ko seetade Farmata nde programme o fuɗɗi o wiya waɗama invité d'honneur o noddimi o wi goggo kala no mbiɗa ko noon somi aran ko noon somi arata ko noon kala no mbiɗa ko noon galle ma paami sa wi yomi waala mi waala sa wi yomi ñallu mi ñalla kala no mbiɗiɗa ko noon te no wiiri ni kadi ko noon tan waɗiti neɗɗo noon so teddinama jaɓani ɓe mbi so hokkama koyere yo nanggu hen Farmata yo Allah teddine kala ko mbaɗɗa ɗo ene yooɗi yimɓe ɓe par ce que ganduɗa teddinde ko jinnamaɓe ala fof ko soofi ɗo gadɗa koye yimɓe ma gadɗa koye bande en ala fof ɗo afronaji ma noddani
Konte merci a jarama. Jenab Abdoulaye Moutar Hamar Paté Amadou Moussa Demba Mamoudou wi wolko yiɗi haalde seeɗa o wi min calmini bandiraɓe ɓe arɓe ɓe e tawaɓe ɓe fof Fanmata Mamadou Yaya noon so waɗanama teddugal ndaw ko foti minen sukaɓe Sadel naɓe wonɓe ɗo ɓe o yontitaɓe hamin gandi darde makko e nder association Sadel kala ɗo nodda kala ɗo batu nodda Fanmata tawama hono makko en jibinaɓe ɗon e mbayno leydi kono noon no gollorto ni min de min keɓirani hono noon kanko noon o jarama yo Allah ɓoynumo e jokkere endam nde o waɗata nde ko rokka ɗo ko mérite tan sa liggima ko moƴƴi keɓa ko moƴƴi Allah jarama kodda Ouma Dieynaba Sira Mbolo kodda juulori cugel Cillo Sadio Coumba Ali Labba Penda Hamad Tegede Penda Hawa Koli Thiagane to gonmi toon ne woɗɗi awluɓe gabbata komi wala ko jomum jaɓani tan ɗo gonnoɗa fof min tawima ɗon kadi min guitti ɗon dimaɗi mawɗi silen juulori cugel Cillo Sadio o wi wolko yiɗi haalde o wi de ko yettere Allah yettande Sadel naɓe Allah yettande ceɗɗagu Allah Hawa Abdoulaye Ali Oumar Daw Sogi Jam Joro jeewo silen juulori eyyi o wi sile wi ko ha ñalli waali o wi ko kalannoɗen ko so tawi Sadel noddi suɓima ɗiɗo e seɓɓe Sadel naaɓe suɓima ɗiɗo e konteynaɓe dariɓe daraniɓe Sadel alhamdulillahi rabbil alamina Allah o wi yaaɓe tawi caggal mumen hulaka ɗum noon eɓe goppi ko rontata eɓe goppi jalluɗi tiiɗi ɗum noon eɗen jetta Allah eɗen jettanaɓe Allah ko Mamadou Yaya Konté e Amadou Mamadou Konté ɓe ceertani meeɗa sertude wona to enɗam wona to gilli wona to jokkodiral ene wawno wonde darde wotere wona letere goto nde won noon ko goto tan woni ɗo min ñaganimaɓe Allah tabaraka wa taala toɓe goni to yo Allah moƴƴe maɓɓe toon koɓe goppi ga ko yo Allah junnu balɗe maɓɓe moƴƴina battande maɓɓe yo teddungal ngal juut alhamdulillahi rabbil alamina Allah en jettani Allah kadi suddiɓe ɓeɓe ɗacci ɓe woyoɓe jettu Allah wona moni fof dañirta hono noon ɓe mbi so baba ma yi mawɗo yeehi o wi wonde feere boni baba ma yi fuutankoɓe ne mbiya noon kono feere boni galle boni ko ponnoɗo lomtade o tan malla ɓe noon ɓe lomtima de ha timmi hamin duwonoɓe min jettataɓe min duwontoɓe kamɓe Fanmata en ɗiɗo ɓe Mamadou en woppaɓe ɗo ɓe woppaɓe ɗon ɓe Abou en woppaɓe ɗon ɓe e babiraɓe mabɓe tokosoɓe yo duuso ɓooyi en jetti Allah noon en jetti Sadel naɓe en jetti Abba Sarif joguiɗo miijo tottude ɓeeɗo worɓe yontaɓe e ɓeeɗo rewɓe tedduɓe ruttude ɗumen teddugal yo Allah yo mo moƴƴere Abba noon ko haalaɗo ñanden ko tan ko ɗum tan min deftata Abba de ko moƴƴo Abba de ko jankiniɗo kala Sadel najo sa ceɗɗo sa cubballo jiyaɗo toroɗo goto fof omo ittani ɗum gueɗal goto fof kadi omo fote mum ala fof de mo ummini balabe e dow mum wona min haali ko ziyara makko ñanden kala ƴettuɗo konngol ko ɗum haalata ɗum noon amin mbima Abba albarka Allah albarka ma
ya ɓoydu hen Allah jarama on jarama ɓiyam bisimilla o wi baba ɗum ɗo de fuɗɗima hirde bandiraɓe ɓe ne ñaaga yafuya amin tellina enveloppe o Fatmata Yaya addiɗo 1000 euros Fatmata Yaya waɗi e lettere muɗum 1000 euros €100, 200 €, 300 €, 350 €, 370 €, 380 €. Minen arduɓe makko ɓe wonɓe caggal ɓe minen pawoyi e lettere he Mousse Bass 40 €, tembere lettere o Maymouna Sow 20 €. Fama Konte wi nde ari ɗo nde ko woli comci gaddanɗa ɗum Fama Thiam nde ari ɗo nde Fatmata Konte addan ɗum ko wolis ɗum noon mo teddin ɓiyum joom galle mum kadi rokkimo 100 € o waɗi hen 10 €. Hulimata Ba waɗi hen 20 €. Oumar Sy waɗi hen 20 €. Sukaɓe Kardiatou Ali sukaɓe Mamou Dieyla mbaɗi hen 85 €. Fatmata Huudu 20 €. Samba Siley Ndiaye Fatma Yaya wattu hakkille Fatmata Samba Siley Ndiaye 20 €. Boubou Ndongo 10 €. Dieynaba Abdoulaye Kana 30 €. Mamma Sam Moussa Konte 20 €. Samba Moussa Djoubouguel Samba Sada Moussa 20 €. Halimata Konate 20 €. Mayra Moussa 20. Dieynaba Ngari 20. Hamme waɗi 10. Ceerno Sadel waɗi hen 20 € ne wela ne welti hono Assa Dieng. Moussa Mamadou Lala waɗi hen 30 €. Soukeyni Sow waɗi hen 20 €. Dieynaba Ali Moussa 20 €. Dieynaba Molel. Jariyata Koylel 20 €. Cillo Ousmane Bokar Damde Ferro waɗi hen 50 €. O wino wonde yawre noon o wino wonde yawre Fatmata mo Amadou Mamadou Bokar waɗanma 50 €. Fatmata Ousmane Bokar waɗanma 50 €. Toubabou Ndiaye waɗanma 50 €. Mamadou Baboy e Amnara Konte Amnara Pullo Amnara Amadou Pullo waɗi kamɓe mbaɗi 50 €. Asara Yubba Cugel Cillo 30 €. Kumba Sar waɗi hen 20 €. Dieynaba Yaya Cugel waɗi 20 €. mo yawi jiidede de holamu yiili Ilam Ngom 10 €. Oumoul Diop 10 €. Ousmane Fall 20 €. Ablaye Sow kañum e joom suudu muɗum min mbima tagol
labbo jontaɗo 20 € kañum e joom suudu mum Ablaye Sow Ablaye Labbo Adama Diatara 20 €. $1050. Oui. Voilà, 1150. 1200. Oui. Deux mille 2335. 2335. Samba settu non wi gasani de eɓe jogii ɗo comci. Vas-y. Nam. Bandiraɓe Fatmata Yaya. Eyyi. Fatmata Mamadou Yaya o wi sukaɓe Sadel naɓe wonɓe ɗo elo Havre o wi o salmini on o wi ko mbaɗɗon mo invité spécial ko omo welti hen omo arde joom galle makko e délégation montarsinaɓe fof o wi yomi wi on noon yo on mbattu hakkille ko addi ɗo ko o wi ala ko waɗiri ɗum de so wona ruttude on teddungal o wi ko weltare plaisir tan kanko e joom galle makko Allah jarama on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere wassalam bisimilla Samba Settu amin keɗi on eɓe bisimillahi je vois. Donc là, il y a 3 bazins. Quand même comprend, c'est 3 bazins pour les 3 doyens de SADEL. O wi wutteji tati mbasaŋeji o wi ko mawɓe tato doyenji Sadel Yaya Haji Isima Dem e Kana Diallo ɓeɗo mawɓe doyenji ɗo ɓe wutteji mabɓe goni ɗo o wi e 150 € o totti ɗum ko fedde bam makko goro mabɓe 150 € fedde bam makko nde oɗo Hadja Gadda Ibira Sira kanko rokkuma oɗo wutte
ya ñantoro gedde ibira sira hajja gedde ibira nda Jenaba ngari Jenaba Abdoulaye Kana Jenaba Ndiaye wutte ma nani Jenaba Abdoulaye Kana Jenaba Ndiaye nda Abba Sirif parfuma nan ɗon Adama Diakel parfuma nan ɗon Mamadou Baboy parfuma nani Mamadou Yaya Haji Burel Malati Moussa Lala Lala Umar Lala Moussa Lala e Umar Lala Ousmane Fall Djidje Sen Zakaria Sall Maître Cham Oumar Niang Mamoudou Niang Mamadou Siré Ali Sambayel Boubou Ndongo Boubou nan ɗon caggal ma ɗon Boubou Ndongo tottu ɗum nan caggal Moussa Boubé addu tan tottumo mon caggal ma ɗum eyyi Mama Siré Nene Alassane Houley wutte ma nani eyyi d'accord Jariyata Salif Sar wutte Salamata Sall wutte Famat Kana wutte Aysara Kana wutte Huley Seydi Aysara Kana arani o ko Huley Seydi Mayram Salif Sar Hawa Moussa Yaya Kaja Siré Ali Amnara Alassane Houley Kaja Isima Dem Kaja Isima Sukeyni So Halimata Konate Huley Cham Kumba Sar Hawa Ifira Sala wala Sal Hawa Ifira Sal ƴew téléphone ma Amna Diop wutte to woni oman ga
Habi Janka, Khadija Sar, Jenaba Siley, Kumba Jallo, Songna Keita, Kumba Labo, Jom Sudu Ablay Labo. Ablay Labo ne wonno do joni. Gasi. Awluɓe bisimillahi awluɓe garane ɗo wutteji moɗon e muñata dokke Samba ƴeew heɗo ko haalata ko e ɓena gara yey muñatan goto Asa Sirif no poɗɗon ɗo ha kon joyo ala wona ko rewɓe awluɓe kaala joyo wadɗo wutte joyi 1 2 3 4 5 rewɓe awluɓe ɗum ko awluɓe Havrenaɓe eyi debbo gawlo goɗɗo nana on jeeyaka ummi ko pari joom suuɗɗa ha sek caaba eyi Jeynaba Sammayra Mel moƴƴo Sala Hasan Coumba Dikko wutte oɗo ko joom suudu Samba Settu kanko sekani ɗum wutte eyyi on jarama moƴƴi Allah jarama on jarama mbuɗo mi ara moƴƴi nam Falmata Mama Yaya o wi bamma ko Samba haba 100 €. Albarka Allah jarama on jarama merci Falmata Mamadou Yaya Konté Sarif Abba merci beaucoup Allah jarama on jarama merci programme no ko fousi vraiment ay ko haldi bon wallahi salo joni e dengo 30 minutes ni mbaɗa rando salo salo ko heure mo wallahi bacci gay